فقال لي ما لك؟ قلت فدا لك أبي وأمي، زاموا أن آمرا هبد عمله واتو ندب سؤيتي تمنى لكونو قوة بشؤيتي بكوتن لو سلاما سلاما قوكن قوة ودردان بآمرما سلاما نيوين لادو اللي ييام صاحبا مقايلي ويب باندو ما كويلي باندو ما كويويني بانتو قد سنك باندو مسنجن نيرو واتو نولادو اللي ييمو واتو باندو ما كويلي سيفا قال لي مالك نولادو اللي يكونني ما كوادي ما قلت فدان لك أبي وأمي واتو وي مصوتي ما بابي راوان بدادي راوان مانا مصوتي ما بيسارو جيام مكونغول انغول بمبياتا زامو أن آمران حبيد عملو واتو آجي وانا يم بدون بولوا بدون بيا آمرو دير دي راوان دو كوغل ماكو غنك أنا من بانكو أمبارتك بانيرو واتون دو سبيتي هوري ماكو دو نا أمبارتك اندو أمبارتك بكوغل ماكو غني نيم بدون بولوا باني كنجي من سنيا مهامي وايلي دو قال من قاله النبي جمع مويدهم قلت لي قاله ويكونغل من فلان وفلان وفلان وولو يم ببيتاتو يسمتي يم دي مابي وين در مابي أسايد من الهبير بي أسايد بي هبير فو الأنصاري أنصاري كي جفو وولو بيدو دو بنيو دو بنبولو بنبي آمر دير إلاهم دو كوغل ماكو ونكي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذب من قال نولادو اللي كومو يوينون من دو وفيه كونغول ماكو من قول لا تاكي ساهينغول كوغل ماكو وناكي إن له لا أجريني النبي جو يوودني مكانكو آمر ومبر جاري جديدي وجمع بين إصبعي النبي جو هاوتي أكو لقولي ممني وي إنه لجاهد مجاهد قل عربي نسع بها مثلا وي كانكو من دون قول لا تيدو كونو تيدو بو فم دي قول عربي كيزو ما واتو يونتو دي بيجيكو دي بيجيكو نغولو بناماكو قال حدثنا مصدر قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب نبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم على بعض نسائه وما هن أم سليم فقال ويهك يا أنزس رويدك سوقا بالقوارير قال أبو قلابة فتكلم النبي صلى الله عليه وسلم بكلمة لو تكلم بها بعضكم لإبتموها عليه إمام البخاري ودي حديثه السيه جماك مصدد وتوكيت نسند حديثه من ها ويعري صاحبه جو حديثه من أنا سمن مالك أنا سمن مالك من هو النبي جو واري هر يوغا ريوب مود هر جهانغال واري ها واتفقى ها فل ريوب نغني وما هن أم سليم ودون بريوب من دوبو بدون غن دي بيدي بو بيتي دو أم سليم أم سليم يندي دم دادة أنا سمن لا فقال النبي جو ويحكا يا أنجسا so yurme de mada ya angsasa do dum goddo azanan dum dekejo de dum suka annabi jo do lincita be balejo dum goddo habasin kejo kanko mando kanko yadata be pagga e rewbe bo yo kanko mando o lelo kadi watoto do do yima gimi ha pagga e mazum law annabi jo yimo ya ambasa so yurme de mada ruwaita ka saugan bil gawari o wisese mada har soggo gawari gawari do wato dum rewbe wato watta mando gelo didi be mbaki mando di don jawa masin law annabi jo yimo se wato yaru wato dum seda har soggo gawari do yo wigo gawari do andi gawari bo dum bandaro de be mabirta damure ko ban kolobaji kanje te gawari annabi jo nandi dini rewbe man be gawari do ngawa to tampu go mabbe ngawa ni gawarir bo to hunde mande wala sembe masinde fusan law yo kanjo annabi jo nandi dini rewbe bo be gawarir do ngam tampu go mabbe law qala abu qilaba wi fatakallama annabi sallallahu alaihi wasallam bi kalimatin la takallama biha babukum la iftumuha alai o ya annabi jo woli kalimol toni yoga modon ono na annabi jo woliingol goddo fere on woliingol kam la ibtumuha alayhi on ayban kalimawul man harmaako wato ha nandi jin gorobe be gawarido o ban ha himbe arabiya man do wato waytu sabah man do wangay masin kanjo wito goddo fere woliino na dum annabi jo kam de woliidum do dum lati dum balanga timmodo fasiya ko timmungu amma wito na annabi jo woliino to goddo fere on woliino dum kam be ayban no kalimawul man do mod wallahu a'lam. أخبرنا الله عن هذا قال استعجل عن
عنه مصالح رسول الله صلى الله عليه وسلم في جهاد المشركين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فكيف تصدق؟ فقال حسان لا أصلنك منهم كما تصل الشعرة من العجين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب هجاء المشركين. قال حدثنا محمد قال حدثنا عبدة قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: استأذن حسان بن ثابت رسول الله صلى الله عليه وسلم في هجاء المشركين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فكيف بنسبي؟ فقال حسان: لأصلنك منهم كما تصل الشعرة من العجين. إمام البخاري رحمه الله. ودي باب الهجاء المشركين كتاب الأدب. على هود جو هفر بشيرك. ودغو كول ولغو أي بجي هفر بشيرك. كان جو ودي يواتو بابول. ومن نبي جو حديثه والأن قول أنا سرفعي جاهد المشركين بألسنتكم. هني ره هفر بشيرك بأدم دمورا. دندن ودي حديثه والكادين قول محمد أولين ابن سلام. شيخ ماكو. وتوكيتني واتو دو مشايخ شيخو شيخو ان ماكو موجب ماكو موجب ماكو هاو ياري صحابو جو حديثو كانكو بيته قرآن نبي جو عائشة رضي الله عنها عائشة بيو دي جمعونه النبي جو بيته حسان شاعر النبي حسان بن ثابت ودنتن الله الله صلى الله عليه وسلم هاو هدى هفر بسيركو هر جمدي ماكو النبي جو دونغانو سيدي النبي جو بني سيدي النبي جو يأمونم بعد تابلين والعام افر بشير كله من بندي رابي توارو هودا بدو كارينا بنا تو كودي من لورتان هر لين والعام سيدي أسانو جو ميورتين تهر مأب بنانو غاسا واللورتين ارتين در نجيبري كروري فتو تاوشي غاسا واللوفين در نجيبري كروري نيني ميورتين تهواتو دمي ماتا لين والمانا كان جون مانا لا أصلنك منهم كما تصل الشعر من العجين. ميدوفان ميلوسا واتو ميلوسا لينغول ماهر مابير كولي ماندو بانو غاسا واللسرة كورور جيبري. وعن هشام بن عروة عن أبيه قال: ذهبت أسب حسان عند عائشة فقال: لا تسبه فإنه كان ينافح الرسول الله صلى الله عليه وسلم. هشام بن عروة شيخ غري در محدثين ان واتو بخاري اتفتي واتو عند سند فر عروة اون كدي واتو رتوي واتو هشام رتوي بخاري ودري دو تعليق دن واتو اي اكون دما كوبي هشام دو ودان بايم دي دو هر سند ارتين محمد بن عبد دن اوي عروة ويو مفدي ها مي هدى حسانو واتو حسان المشاعر ودو جمدي عربي ويمدن النبي جو هدى يفر بشرك دن دن كان كوكو واتو ودي سايب انبول وانو على جيكو عائسة على افكو واتو على فوان نتوم هر عائسة كان كو حسان فو واتو دي ورينا كانا وانبو جو ولوينو تكالي ولو ما كوكو ودي اروبي دي ها هدى مونغا ماجوم عائسة هديو عائشة يتي مكون غام دون جيكو من أن بتومو يمبولي وولي فوتا هدومو كان كو أولو بوكنا النبي جو كولي هفر بي كان جو بي زحبتو مفوت دي أسوبونا مهدى حسان سي عائشة هدي ميدي هامي ولو أي بي حسان وعي سكوري أجي النبي جو عائشة سي عائشة بتاتا هدومو كان كو لتكي ودو دنيانا النبي جو ينافيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ودو دنيا نا النبي جو اي بيجي اخر بسيركو منافع دو دنيا بو بنا لاتو غني بحاو
ato ko hefer ɓe mbaɗata e ɓe siya annabijo fuu oɗo ruddana ɓe ɓe gimɗi maako ɓe fasaha maako yo kanjum ɗuma to aisa wi ko woli werama yiɓe wota hudmu haddasana isbaku asbaku kay qala akhbarana abdullah ibnu wahab qala akhbarani yunus an ibni shihab ann alhaysam ibna abi sinanin akhbara أنه سمع أبا هريرة في قصصه يذكر النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أخا لكم لا يقول الرفص يعني بذلك ابن رواحة قال فينا رسول الله يلو كتابه إذا انشق معروف من الفجر ساتع أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات أنما قال واقع يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استسقلت بالمشركين المضاجع يو بخاري ودي حديثه والشيخ من بيته دو أسبق وتوكني دو مشايخ شيخ شيخ ينواكو هاو ياري أبو هريرة بيته صحابه جو حديثه وال بيته دو حيثام ونو بيو أنني أبو هريرة هر قصة جمولوم دول وأن النبي صلى الله عليه وسلم isajido ba wajuji kadi se wodo wi ar bolle mako go o bi derdirawo modon wiata fusu mo no fata derdirawo modon du sahabo jo annabi ju beteedo abdurrahman ibn rawaha wato gimo o sha'ir wado gimdi den abu hurairah wi derdirawo mon gimo abdurrahman ibn rawaha o ko wiata o waddata laftare o waddata fasika yani mo nufata be bol kongol mako akhalakum do dum ibn rawaha den gadi o waddi gimdi o do majum hado sati tati do do dum gimdi ibn rawaha fina rasulullahi yadlu kitabahu idhan shaqqa ma'rufun min alfajr sati'u arana alhuda ba'da al'ama fa qulubuna bihi mubinatun annama qala wa'du يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استزقلت بالمشركين المضاجع وبين الله الله صلى الله عليه وسلم ودهر آمين لو جنگا دفتر مولو خير بيت القرآن ياك تبول الشيكي وبيت تاوي واتو معروف أن دانقل من الفجر انقلوني وبفجري إن شاك فتش سادي وبنينقل واتو النبي صلى الله عليه وسلم o wi kanko o holli min kanda ɓawo bumdam min ɗon no wato hande ba yimɓe wumɓe ɓe giyata annora nden no laaɗo allah yiini min kanda arana o holli min alhuda kanda badal ama ɓawo bumdam wato kanko holliti min gonga e gonga ɓerɗe amin be sababu ɓerɗe amin bo kadi sababu majum ɗon laɓɓinimo ɗon nuɗɗinimo ɗon nuɗɗini ko annabijo wiɗo ɗum baɗojo kanjo o wi fa gam man waɗi gulubuna ɓerɗe amin moƴinatun bihiɗe ɗon laɓɓini nuɗɗini ɗolaaɗo allah annama qala ko wi por waagi hunde wande waɗore nde o kuura o wi annabijo ɗo waala naafugo jemma o acca be itte makko yabitu emo waala yujaafi o woɗɗina jamba o wuttudu maako an firasi er be itto makko yaake eferɓe yaake eferɓe sirku fuu pukkidake ɗaani teddido be itte muɗum o wi idande tawe almadaji u be itte istasqala teddori bil mushrikina eferɓe sirku yaake eferɓe sirku ɗo ɗaani hara do be itte mum annabijo bo ɗo rewa rahmanu to kadi sati man ɗi o wiɗo ɗum mamtorer annabijo o wolwa bo fasikako tabahu o gaylun an zuhri wa qala zubaydi an zuhri an saidin wal aras an abi hurayra sanadu hadise o ɗo yeitani قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري حا وحدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف أنه سمع حسان بن ثابت الأنصاري يستشهد أبا هريرة فيقول يا أبا هريرة نشدتك الله هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا حسان أجب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أيده بروح القدس قال أبو هريرة نعم دون بو حديثه الأبو اليمان شيخ البخاري رحمه الله وتوكت دو مشايا شيخ شيخ إن ماكو كي ولوري ودد أتل شيخ ماكو إسماعيل
کریا او یاری صاحب او جو حدیث اولویته یو ابو سلمہ ابن عبد الرحمن کان کو مانو اوی واتو اونن یاسان بن ثابت الانصاری او تابعی جو ابو سلمہ ابن عبد الرحمن تابعی جو کان وی ننی حسان گمبارو نبی جن ویتا انن اما نا بمبارو گمبارو کنا ترا ہے بجاودی یو کان کو کنانو kanko ka omangta annabi jo gam yide nonno wala jawdi o tammira annabi hasanu wi ato onani wato abdur isa onani hasanu wi sabit al ansari den o dabbitira abu huraira sayyidan no sahabu jo bete do hasanu gimano wa annabi jo yimdamo wato wi sahabu jo goddo ba mako abu huraira sayyidan mo o farri dum Allah o wi mi farri ma Allah anani no annabi jo wino yande fere o wino hasanu jaban nulado Allah na wato e farbe sir ko hudi dina den annabi jo wi hasanu jaban nulado Allah amedi no nan go annabi jo wino am nonna den annabi jo do an yam bo wi Allah sembidini mo be jibrilana abu hurara wi fakar minani kan jona o wi wato sedanam wato annabi jo wino ya hasanu ajib an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam اللهم أجره بروح القدس قال أبو هريرة نعم واتو إيدي يشكو درجة كأمري النبي صلى الله عليه وسلم يفر بهورين الدين لأن النبي جو في حسان دي أجيمو جابن جابن نولادو الله لأن النبي جو دعاني مو في الله ولي ترمو بملائكة جو جبريل أبو هريرة فقط نعم منني حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبان أدي بن ثابت عن البراء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لحسان أهجهم أو قال هاجهم وجبريل معك حديث سليمان بن حرب شيخ البخاري رحمه الله وتوكيت دورة المشايخ شيخ المدب مدب معك هاو يتني صاحب وجه حديث البيت البراء رضي الله عنه عن براء براء من وي النبي صلى الله عليه وسلم وين حسان وحسان شاعر النبي gimo wato wadda gimdi wato be fasaha be balaga o mangtanu laado Allah o mangta dina islam o huda e ferbe o busta dum to kanjo annabi jo wi hasan go ujum hudbe wato hudbe wato ande wolu masayu mabbe kalludi mabbe hudube ko bo annabi jo wi ro hajihim hurhutirbe mabbe ko be mbi ani dina fu ruddan hajihim hurhutirbe mabbe al hal ado wondi be malaikatu jibril jibril walli ta da jibril ma aka alhamdulillah حدثنا عبيد الله بن موسى قال اخبرنا حمزه عن سالم بن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يمتلي الجوف عهد خير خير له من ان يمتلي من ان يمتلي الشيره اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله باب ما يكره أن يكون الغالب على الإنسان الشعر حتى يصده عن ذكر الله والعلم والقرآن قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا أن يمتلئ جوف رجل قيها خير له من أن يمتلئ الشعر إمام البخاري رحمه الله عند الكتاب الأدب قلنا ودي باب والواتوك ودي ترجمة ما قل وفي قيني دمن لاتو قيم دجال واربي آدم ato bi adama wato sha'ir masin ga to hunde fuse o yima wada gimdi dum ganyadu shiru dum ha arabiya dum woni hadi kanji o bi ganya to komayete no latta jali dum do bi adama shiru gimdi wad gu shiru latta dum woni o urna ha alama ko fu dum gayni dum nena o wi kerol mon hatta ya sudda an zikrillah ha dum faddamo at zikri
والعلم دبوتو اندل شريعه والقران يجند القران نعم توني دوينو كو گيمدي هادي مودن كو وادي هوند وايني نعم واتو كون وحان وحرماكو كم ذكري يجنغو كو اندل نافداغو القران نعم توني گيمدي هادي مودو يما گيمدي واتشي دون كو وادي هوند وايني نعم وانا كون ناندي درسو كو دفتي ادب اتشي القران نعم dursa shuara unden dursa sura ji quran den wadi hadise o ubaydullah ibn musa shaykhu mako o tokiri do shaykhu en mako ha o yari sahabo jo hadise o wiete abdullah ibn umar radiyallahu anhum kan ko rafi hadise o ha annabi jo sallallahu alayhi wa sallam annabi jo wila an yamtaliya jawf rajulin qayhan khairun lahu min an yamtaliya shira annabi ji ngiddin duddin go gimdi o wino ni reedu goto modon heewa mbordi na ndikana dum kanjum dini tan reedu mako heewa gimdi na yo annabi ji hallini dum kadi na ngam yim go seeda seeda wala ayibe na amma yim go gimdi warta kanjum tan da biya mako annabi ji wi do kam dikato mbordi on heewi reedu mako na ngam ngiddin go dum قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابا صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ان يمتلئ جوف احدكم قيحا يريه خير من ان يمتلئ شعرا نعم ده حديث عمر بن حفص شيخ ما كان امام البخاري رحمه الله وتوكري دو مشايخ شيخو ينهاو يوتني صحابو جو حديثه وبيته أبو هريرة رضي الله عنه أبو هريرة وبين الله الله صلى الله عليه وسلم وي نريد قوتم ونهيو بردي يريه واتو كالكن ديمو يريه بردي دي كالكن ديمو قراني ودي ننتني وحبنا جمدي وحبنا ريد ماكو جمدي يريه دو حل من الوريه wato ko bo minal wato dum minal warina dum ko bo wato minal riati urna fu be bimana man minal wari qala lahu wariyan iza tanahnaha wato wari dum vete wato ande mbordi heware duma ko halkam to mbord yariya hatta damona la an yamtaliya jawfu ahadikum qayhan yarihi ha walla indakum hatta yariyahu nan dum riwaya hawa to dum halkamo khairun buri min an yamtaliya wa habbina shi'ran wa to ande wa habbina reduma ko gimbi hatta man an stare mi jogi do wala kala ko wala taman hawa lakin yariya huma do dum kalima wa wa to garibul hadis dum ko sa dum ha wariuna no bordi nyama reduma ko non Allah bo dum ko sa dum daga riya fukfuku yo kadi wi urna fu wato dum hosam daga wari man on na yimbe dibbo wi to mbordi yotta ker bernde bi adam o halkan o maya na to kan jum dum o tindini man ni kadi na kolli en wato mo da bi amu dum dudi yimgo dum dum yettinaki na babu gawri nabi sallallahu alaihi wasallam tari bar yaminuka wa aqra halqa na qala hadathana yahya ibn bukair qala hadathana laysu an qailina an ibn shihab an urwa an aisha qalat inna afla akha abi alquais ista'zana alayya ba'da ma nazala alhijab fa qultu wallahi la a'zanu lahu wa ta'stajina rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa inna akha abi alquais laysa huwa arda'ani walakin arda'atni imra'atu abi alquais فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله ان الرجل ليس هو ارضعني ولكن ارضعتني امراته قال اذني له فانه عمك ترب يمينك قال اروت فبذلك كانت عائشه تقول حرموا من الرضاعه ما يحرم من النسب نعم حديث البخاري وودن قل استرجمه ترجمه وودن لفظ النبي جوينو tari bar yaminu ka wa aqra halqa annabi jobi newre maada wude her leddi wa aqra halqa kalimul biyt engol gol nu fataake maksudum na aqra do soda ba kolse halqa bo labgo hore wa tutu masib wa inir jahili yabani be laban hore na be laba hore be seka dolo kelim se konandi be manden annabi jobi andum walakin maksudum nu fa majun nu faka na den dodo ko wadden dum ha kitabul adabi la fajuji goddi wi godum
واتو ودي حديثه لياحيى بن بكير مشايخ ماكو توكري دو واتو مشايخ شيخ شيخ ين ماكو هاو يا رساب وجو حديثه الكرة النبي جو أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عائشة ونبيات ودي قدو بيته دو أفلهو ودير إلان بيسو ومتي دو أبولغو عيسي دن واتو ودي ودبت ناتو غير عائشة وسلمني ويلوتو bawo bo roɓe dambude ayaji jippi haɗi roɓe yidata ɓe worɓe roɓe janan en yidata ɓe worɓe janan en kanjum woni hijabu wirdallu dambude jippi ɓawo aya dambude jippi goɗɗo janan no waɗi fi yillana aisa biyeteɗo aflahu o derɗinan be abul qaisi nden aisa wi wallahi min kam mi dugantakomo ha to mi dugtini nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam sey to dugake koni yaayo aflahu gam aflahu wi derɗiran be abul qaisi abul qaisi bo ɗon no te'i debbo aisa musinno debbo man wato to goɗɗo musini goɗɗo wato lattake bana to debbo man ɗo mo teyino mo ɗo latti ban baba kanjum aisa wi min kam mi duganta derɗirawo maako kam sey to ni nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam yecciyam nden aisa wi siga min ka ɗum debbo musiniyam na gorko debbo abul qaisi on musiniyam nden derɗirawo abul qaisi hu wi a natan her am bana bappa am mi dugatako sey to nulaɗo allah yerdake aisa goɗon banni sey nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam warer muɗum naati seenan noon o ƴami nulaɗo allah o wi ya nulaɗo allah o gorko woɗi wato aflahugo o woodi gorko wato o wi gorko mo gorko ka musinayyam min ka musinɗo am debbo aflahu waɗi ha ɗo wi nastan do inde bappaño am ha musinal mi dugantamo kanjum o wi inna rajula laysa huwa arda ani walakin arda ani imra'atuhu se kay gorko kam musinayyam wato se kay mo musiniyam kam debbo se annabijo wi a dugan mo ɗum bappa maɗa dugan aflahu man nasta ɗum bappa maɗa her musinal to goɗɗo musini wato ande debbo mo tei debbo man ɗo latti ban baaba kadi derɗiraɓe on man bo latti bana bappa kanjum o wi dugan aflahu man fa innahu ammuki ɗum bappa maɗa nden annabijo waɗi ba telɓi mo kadi kanjum wi tari baɗ yaminuki ñaamo maɗa wuuɗe her leddi bolirgol ɗon banni wiyete wala gacce kanjum o waddi ɗum ha adabu ɗoa fulfulde fu goɗɗo wolwa hunde wolwa ba laakiri ammana kuudi ɗo waɗa irin majum wolwa law wiya bam majum wala mo huuɗi bo sam irin majum ɗo wato na ɗum ayiɓe ɗon ha wato bolle fu bana ɗum ɗo feere goɗɗo ɗo yewta hala ba kaynika malla kilnika o wiya bam majum wala bo mo nufi hudgo to kanjum ɗum wato annabijo ha ɗo wi tari baɗi yaminuki ñamoma wuuɗo her leddi ɗo nufayi jungo aisa wuuɗo her leddi urwa wiyata fa bizalika kanat aisa taqulu o wi banni aisa kadi sabau ma noon annabi aisa ɗum no wiyata oɗo wiya harmine her musinal ko harmata her leñol to debbo musini wato goɗɗo ko harmata ɓe terata her man fu wato ande ko harmata her leñol ɓe terata fu noon musinal bo kanjum o wi fa bizalika sabau bolowa ɗum ɗum kanat aishatu ummul muminin aisa lattake taqulu oɗo wiya harrimu karmine minan radaati sababu musinal ma yahrumu ko harmoto minan nasabi sababu leñore wato lattake wato ko harmanno her leñol fu ba majum harman her musinal bo قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن ينفر فرأى صفية على باب خبائها كئيبة حزينة لأنها حاضت فقال أقرأ حلقا لغة قريش إنك لهابستنا ثم قال أكنت أفضت يوم النهر يعني الطواف قالت نعم قال فانفري إذن nonnoon ɗon bo adisewol o waddi adisewol cheikhu maako cheikhu maako biyeteɗo adamumnu abi iyas o tokkiti ɗo wato machaih cheikhu cheikhu en maako kanko bouhari rahimahumullah ha o wettini sahabojo wiyete aisha radiallahu anha kore annabijo ummul muminin o wiyata annabijo mumina wato ha wurta mina wato yaake hijjore muɗum arada an yanfira annabijo muy ha wurto mina ayi mina ɗum wurtude ɓawo balɗe ɗiɗi ko tati annabijo muy ha wurta ɓawo timmin go hijju muɗum fitgo jamaroje seeno noon o yi debbo mako biyeteɗo safiya ɗo dari dow dammugal wato haymaru mum tantiru muɗum safiyatu radiallahu anha o yi ɗo dari ɗo cuni mettaɗo masin fara safiyata ala babi hibaiha hibawo ɗo hayma on
o yi kore mako biyete do Safiya do dari ha dammugal tantiru mudum mettado masin cunido ka ibatan hazina mettado cunido yo ngam li anna hatan ngam o haydi o do yi katema to haydi do timmina dewal mako dum mettenga li annabi jo yi dum o mettenga go anditi kadi sai wiyata hobbi jam ban irin no en bino go annabi jo akra halqa wato kalimaji burashin ko en wiyata banni ato dum kalima wolbe biyata enu fata ma an mana majum ha fulfulde goddo to yiba ni biyan ba majum irin majum amma na lakiri wo wala mu hudi wala mu nu fi hurgo ba fulfulde irin majum to kanjo annabi jun dan nayi de yimu banni se bi hobbi jam akra halga wato ko wiyete akra halga ha asli man gam masibu shudan do kolse laba hore amma wala ko nu fi amma annabi jo bi akra halga dum bolle guray sin ko en wiyata no annabi jo bi ko hobbi jam wato wato da ɓe dillan kore mako wato dari on annabi junumi o yaha o ɗuufi suudu kaba wato ɗum faɓɓitinan ɓe hanju o wiyata akra halga wato ɗum bolle ɓuray sinko en se o wi innaki laha bisatuna annabi jo wolwani debbo go Safiya go wi kadi an a faddan en kadi na en kotata madina to wato kon faddugo man ɗo ɓe dillata se to debbo man laaɓoy wato seni nden naata julurde masjidul haram heɓa ɗuufaɗa waful ifada ruknu yo kato ɗum feɗɗani debbo er hijjore ɗo se ɓe ndena ɗum ni o ɗuufata ɓe yi am majum ɗum ɗo saɗiyer jalñalɗe min bana jotta gonɗen ɗo ko woni saɗirma man ɗo ɓe ɗon hoosi mawɓi ɗu wato wakkatiji ɓe piroje ko komboje ɓe ndenta gam debbo wato ande gam debbo wato hayli ɓe ndentamo to pirowal man ori ɓe dillan fuko ɓe yi am bo waɗatako ɗo ɗum ɗon mari saɗirma he hijjoɓe rewɓe derke en haylanɓe to photo tiriyake mon haylama ko warti ɗo heɓantako mo ɗuufugo suudu kawa be yi am ɗam modi ɓeɗo pita irin majum ɗum mbiya to ɗum ɓilli o heɓata reynego ɗo amma somalika wattako samse o reena amma saba abu hanifa ɓeɗo pitira yo wato o taato nonnoon kadi oto o ɗuufa be yi am man nonnoon ni gam o ɓillama amma masawa maliki watta ko ɓe shafii o to kanjum ɗum annabijo wi a faddan min kadi na to o ɗuufay bo hijjuman wala de to debbo warti wato ɗuufay ɗa waful ifada ɗo ruknu hijju wato ruknugol gotol mangol heɓaki ɗo hijju oɗa summa qala hoti o wiyata a kunti a fatti yawman nahari annabijo ƴamti Safiya go wiyata mo an ka useni a yehino a ɗuufi suudu kaba yande julde na gam yande julde goɗɗo iwan mina wara ɗuufa hota waloya mina annabi jo emti mo usini a latti a fatti a wanno a wafuli fada yande julde no a yehino na yani a tawafa ɗuufago annabi jo wiyata a fatti se Safiya go jaabi wi in hi yehi ɗuufi ɗum weli annabi jo gala o wi naam in himi ɗuufake annabi jo wi onden kam famfiri iɗan wurto ɓe yimɓe nden ka en dillu holli en ɗawaful wadayi ɗuufugo jaɓɓitaki ka wajibaki kay wato suudu kaba nder juulurde woni ɗuufago suudu kaba bo sarɗi muɗum se senwer masabaji fu urnafo se Abu Hanifa sarɗitayi amma o fotti ɓe yimɓe bo debbo kaylo natta julurde kanjum on saɗirma man to o tokkorto o ɗuufa suudu man kadi alhamdulillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله باب ما جاء في زعمه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته يستستر فسلمت عليه فقال من هذه فقلت أنا أم هانئ بنت أبي طالب فقال مرحبا يا أم هانئ
فلما فرغ من غسله قام فصلى 8 ركعات ملتهفا في ثوب واحد. فلما انصرف قلت يا رسول الله زعم ابن أمي أنه قاتل رجلا قد أجرته فلان بن هبيرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أجرنا من أجرت يا أم هاني. قالت أم هاني وذاك ضهن. إمام البخاري رحمه الله ودي باب والترجمة هذا عندر كتاب الأدب وبيك ورير كلمة والعرب إن فيها تزعم يائك زعم بجائي نندو دون هافل فل دبون إن فيها تدو قد ننا حالا وتبسيناي كانتن أوبيا ويوتن أوبيا بمبي كو بمبي yo kadi to taw tabitina hala bi yotan do badi mata yotan hunde de la taaki haqiqa kanju wadi bukhari wari o wadi tarjaman der hala needi o bi ko wari hala ko wiete kalimul zaamu be jaayi be bini yimbe dum wiya ko be bi ko be bi to ada biti hala man ataw wala ka wala sahorte kanju to ni to taw nani hala yotan kam fuseta o dem sindo andaka sahika ta tawfillahu nende sahaki yimbe دونو ني واتو ني دي وداني حال زعمودو دم بيته دم كام كدي اما هانا سي غودو تاسكيتا تو ييوتان كو كو كوناني فو واتو ياما كو يوتي هوند ني ولا حقيقه نن ودي حديثه الشيخ ماكو بيته دو عبد الله بن مسلمه دتر امام مالك رحمه الله هاو ياري صحابو جو حديثه الام هاني بنت ابي طالب درتراو علي بن ابي طالب رضي الله عنها دم بي بابا النبي جو to wato ganko aba murra on onani ammahani wato do wiayo ummahani bi yanu lado Allah sallallahu alaihi wasallam hitande annabijo umta makka hitande hijra jweta ti annabijo ummi madina be kunu yahi wato umti makka yirbini labifu hitande den do de annabijo wari makka ummahani do makka ton to den o yi harsangera annabijo der makka to ton o yilli annabijo do tawi annabijo wari o tawi annabijo do yiwa do silmini do annabijo nani daande mako annabijo do wondi bo be biyum fatimatu zahra fatimatu zahra kayum wadi leppol do wirni annabijo wato do wadi limse bili do wirni annabijo do gada limse annabijo do yiwa kanju wiwa fatimatu ibnatuhu tasturuhu to en fami hado to goddo do yiwa jodata sella wato ana goddo joda her sella non do yiwa fa sallamtu alayhi ummuhani go bonde wari silmini holli en needi to goddo wari goddo bo wato silmina to annabijo yami dum moy do silmini go annabijo man hazihi moy o silmin do to den kanko go o jabi o wi dum min wayne bi wayne holli en to goddo yamama wari dum moy o wiata min to wi min non heftata ko gaya dum her sariya to yami dum moy taw biya dum min himbe do wiya no ko la wiyete dum min kanju o jabi o wi ana ummu hani in bintu abi talib goddo yeccano andorte dum min biyete do ummu hani bi abi talib to goddo yami dum moy to silmini ni to taw silmin do taw yecca inde tagwa to de taw lollori do bin himbe andiri dum ni on hani her dina sai annabijo jaɓi mo wiya tamo marhaban ya umma hane annabijo jaɓi mo wiya jaɓɓama jippakeer fesare ya umma hane yo kanju wiyete marhab falamma faraga nde annabijo timmini yiwgo go min gusli yiwa muɗum dari naafi darɗe jowetati wato fu ummu hani ka wato yecca haaje muɗum tawon ɗon bo fay hosama ha toon holli en naafe luha luha ɗum bo darɗe jowetati naafete ɗum luha on annabijo naafi to nange fuɗɗi towi seeɗa ɗo hani julɗo allah naafa darɗe jowetati ɗiɗi bo he an nayi he an jowego he an jowetati woni ngaya woɓe ɗoyotina sappo e ɗiɗi naafugo luha man bo ɗum sunna ɗama annabijo dari fa salla o naafi on o juuli 8 rak'atin darɗe jowetati ɗiɗi silmina multahifan fi sawbin wahidin annabijo ɗo moji limse goote holli en limse goote bo suran ɗe ɓi adama ɗe juula wato to limse goote ni wato ɗe suran ɓi adama ɓandumal awra muɗum ɗe juula annabijo limse goote on ɗo moji
فلما انصرف لأتمن جلد وفرلتي دن قرأ أمهاني يميك ديويتا يا رسول الله زعم من أمي أنه قاتل رجلا قد أجرته فلان من هبيرا ويأتي كوادم وفيتا يا نولاد ألا بيدا دام دردام بيدا دام يائي وفي أمبران غرق فير ممي حكي دم أمانة دم وين بي هبيرا يو هادون بخاري ودن حديث يقول له على زعم wato wayne yayi her yayi mudun wi banni annabi dun nani ko wi man giri mo do zaama ban to kadi zaama dun kanju bukhari waddani dum haala to wato wi bi bi da da am ali ibn abi talib annabi dun de wardi be kono sahabo en don don sahabo en o fere kam be dum monni heferbe billannobe julbe diga yeso de islamate dainer makka kadi be don wi ate ngari kam be accata wayne kam be accata wayne kam Then ko be biata kadi wato debbo ko nani o wi derdi ko Ali ibn Abi Talib wi accata wayne kanko bo yida be bara wayne man do na o yida ta e bara ke fero de o man foti na ke man silman kadi Ali wo wi accata mo ni ko be biata o wi bi dada am yayi wi kay baran gorko fere mo mi hisni dum mi hokki dum amana gorko man wiete wayne bi Hubayra فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي النبي جوياتم ايه قد اجرنا من اجرت يا ام هاني سي النبي جويات حقيا من كسني مو كسنودا يا ام هاني ما حكم امانه كم امانه ما وري هوليان جولب كم واتو فمر ومب فتو حكي امانه امانه من غسي تو بنجي كونودو تو به حكي هفر بهبد سي امانه دو كو فمر ومب ون حكي امانه من دو امانه من جولب فيستتا تو بنجي ماو دو كونوني to ngecci mawdo kono ni wato wodi abarne o firtata amana do kudo amana do ni sani julbe wayi ngam annabi jo wato annabi jo on wari o jabani debbo do dum bibbo fuma ko wi hisni goddo annabi jo wi ko hisni o man gasi hagiya min kisni mo kisnu da ya ummahani qala ummahani ummahani wi atawa zaka duhan wakati man do yake man do dum wakati luha famni en kadi nafugo luha dum sunna qala babu ma ja fi qawli ar-rajuli waylak waliyar kongol goddo wiyata to kalimawol waylak dum bolirgol er bolirgol arab en bedo wiya waylak bedo wiya wayhak waydo dum kalimawol nawdinaaki to hunde wadi goddo nawdum o do wiya way ha arabiya etimmene la fere be laamu fere bo be ha to kalimatu ta'awuhin to wayhama dum yurmingo wato waylu bo dum tahassur wato ande bana ko hallinki o maana wato ande mettinki way habo yurmingo to wato dum bolirgol wiigo non noy haala needi wato naɓe ɗon no fii wato bone ukkana o qala haddasana musa bnu ismail qala haddasana hammam an qatada an anasin radiallahu anhu anna annabiya sall allahu alayhi wa sallam raa rajulan yasuqu badanatan faqala arkabha قال إنها بدنة قال اركبها قال إنها بدنة قال اركبها ويلك موسى بن إسماعيل دون شيخ إمام البخاري رحمه الله وتوكيت دو مشايخ شيخ شيخ إن ماكو هاو ياري صحابو جو حديث والسكى النبي جو أنسي ونفلين قل خدي رضي الله عنه أنسي وي النبي جو يغر كفير دو ريو انجيلو با دو يحب كسته ودو ريو ودو ريو انجيلو با انجيلو با ودو ريو ودو يحب كسته kanjum woni yasuɓu badana ngeloba manga se annabijo wiimo waƴƴu ngeloba man on to a waɗiɗo a foftan waƴƴunga se o wi annabijo ngeloba nga ɗum hadiyawa on innaha badana ɗum hadiyawa wato oɗo yara nga her makka ha o hirsa wato hadiyawa rewrugo allah ɓe hirsugo hadiyawa se annabijo wiimo waƴingana o lori fa o wi biwon mako go ɗum hadiyawa se annabijo wiimo kayya waƴƴunga waylaka kayya maɗa ni en wiyata fulfulde enen wato kayya maɗa ato o telɓima on banni waƴƴingana waylaka ɗo nufatake bone ukkane nufe wato mettugo annabijo ɗo yiya oɗo torro non noon waɓɓugo man wonnata hadiya mako yo ni on qala haddasana qutayba ibnu saidin an malikin an abi zinadi an il araji an abi huraira radiallahu anhu anna rasulallahi sall allahu alayhi wa sallam رأى رجلا يسوق بدنة فقال له اركبها قال يا رسول الله إنها بدنة قال اركبها ويلك في الثانية أو في الثالثة دم حديثه والهرمانة كم قول قوتل إن جنجن قول بوا كتاب الحج
diga ko en jangin salino en jangin gol o wadi hadiso on man be sanadu gutaybatu musaidin shaykhu mako kanko bukhari do datal imam malik rahimahullah o wadi ri hadiso ul abu hurairah radiyallahu anhu abu hurairah on rafin gol o winula do alla yi gor ko fere o hadiso on gotul annabi jo yino goddo fere do riwa ngedo bado ya be kosde do torro si annabi jo handi tin o wiata mo wajunga gorko go wiata yanu laado alla ngaado dum ngedo ba gomo do yara hadiya wa makka on o tama wa go hadiya wa dum gacce annabi jo yimo wajunga wayla ka annabi jo yi ato kayya mara wajunga yimo dum hettata brena herdi dawre rawi seki to yimo goddo kalimo wayla ka na dum do ugo wa to wa do jahannama تو قال حدثنا مصدر قال حدثنا حماد عن ثابت البناني عن أنس بن مالك وأيوب حاء عن أبي قلابة عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وكان معه غلام أسود يقال له أنجس يعدو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحك يا أنجس رويدك بالقوارير don bo hadisi wal musaddad na bukhari waddi wa to lori waddi fa hinna wa to sanadu fere abi qilaba dum hadisi wal anasi on rafiqun radiyallahu anhu anasi winu laado allah sallallahu alayhi wa sallam la taker jahangal do wondi be der kejo balejo na wi adam balejo go mere na den den wa to biete do inde mako anjasa na ya hadu o lelo gelodi na wa to durobe do wodi no yimdirta dabbaji anda e men fu wato waynaɓe ɗo yima fuufa mbulamru ko nandi ɓe majum to geeloɗi bo to ɓe ɗo jahano oyma ɗo wato ɓe lelan ɓe yiman ɗi nana bo wato to ɓe yimi man ɗo fottanaɗi ɓedda yahdu kanjum on yahdu ɗo anjasago wato yahdu oɗo leela oɗo yimda wato oɗo yima oɗo welna dande ma ko yimana geeloɗi o seenu laaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wiyata mo way haka ya anjasa ruwaydaka bilgawarir to do way haka do waddi hadisi wol maɗa o wi wato jurum ɗum maɗa anjasa seesi seesi maɗa e haala rewɓe rewɓe ɓurata hettugo gimi wato gimol mako o welnata ɗon annabi jo wita o torra rewɓe gam rewɓe ɓurata heɗitugo gimɗi ta ɗum fitina ɓe her dina maɓɓe wato ɗerɗe maɓɓe ɓuuri ɗayugo kamɓe o nofiri gawarirɗo gawarirɗo asliman ɗum kolbaji on gam wato rewɓe wato fukkitago tampugo muɗum bana kolba to weni fusata nden annabi jo waɗiri ɗum banni jur wato seesi seesi maɗa bilgawarir her garuraji e rewɓe kamɓe ɓurata nanugo gimi leeli fottana ɓe to kadi annabi jo haɗimo on kadi tawa ɗuɗɗina masin qala haddasana musa ibnu ismail qala haddasana wuhaybun an khalidin an abdurrahman ibni abi bakra عن أبيه قال أثنى رجل على رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال ويلك قطعت أنوك أخيك ثلاثا من كان منكم مادها لا محالة فليقول أحسب فلانا والله حسيبه ولا أزكي على الله أحدا إن كان يعلم نون بخاري ودي حديثه البيت موسى بن إسماعيل شيخ معكم أنكو أورتن ها أرم ترجمة وتوكيت دو مشايخ شيخ شيخين ha o yaari sahabojo hadise wol abi bakrata abi bakrata ɗo naka e mononi aboubacre aboubacre tewalaher muɗum aboubacrata wiyete sahabo hadise wol man nden o wiyata goɗɗo feere mangti goɗɗo yeeso annabijo mangtugo goɗɗo yeeso goɗɗo mangteteɗo man bo tawaɗo on annabijo wato yecci ɗum ha nday asna rajulun ala rajulin inda annabii sallllahu alayhi wa sallam goɗɗo mangti goɗɗo her annabijo ɓeɗon jooɗo di se o yecci boɗɗi mako yeeso annabijo o woli o woli mboɗe ngaji mako si annabijo wiyata mangtowogo sika a tai dande mako waylaka qata'ta unuka akhik annabijo wi banni wato kayya maɗa ni en mbirata wato waylaka kayya maɗa sika a tai mo a hirsimo a tai dande derɗa annabijo wi ɗum nde tati ko woni noon ɗo wato to a mangti goɗɗo yeeso mako ɗo wadima ɗum uppinamo o mawna o warta mangani o sewo goɗɗo tirimɗo banni du yo kadi kanjum ɗo ɗum ƴaggina mo ha warta to handay o waɗa ko handay kanjum annabi jo sika a mbarimo wimo nde tati banni mangtan goɗɗo ɗo mangtumo ɓawo mako gam ta ɗum ƴagginamo ɗum uppinamo o warta mangani owei annabi jo wiman kana minkum maadi han la mahala falyaqul ahsibu fulanan wallahu hasibu wala uzaki ala llahi ahadan in kana yalam
to annabi do wi'ata to ni goddo mun lattake mangtan goddo fere wala dole o mangtan mo gite mako bo o wira her mangtore mako mi do yikka wayne kam wato mi do yikka wayne kam ni o wira mi do yikka nden o wi'a Allah seni do woni wato kursito on man Allah on andi baadi ni on majo min kam mi sennata goddo her Allah wato mi wadata o seni do her jomirawo kam wi'a jomirawo on woni wato andi du andudu birni dum mako la o wolwo boddi di o wolwata to ni o mangtan goddo man o wi'a banni o wi'a wato to lettake dole dole se o wolwo boddi mako o wi'a mi do yikka wayne kam ni wayi amma Allah seni do woni kursito wato andudo birni di mako min kam mi sennata goddo wato mi wi'a wayne seni do her Allah ko goto to ni o do andi on man won boni de kanjum in kana ya'lam to ni o latake o do andi dum ni na wato anda o defini tan non alhamdulillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله حدثني عبد الرحمن ابن إبراهيم قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي عن الزهري عن أبي سلمة والضحاك عن أبي سعيد الخدري قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يقسم ذات يوم قسما فقال ذو الخويصر رجل من بني تميم يا رسول الله اعدل قال ويلك من يعدل إذا لم أعدل فقال عمر إذن لي فلأدرب أنقة قال لا إن له أصحابا يحضر أحدكم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه يمرقون من الدين كمرق السهم من الرمية ينظر إلى نسله فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر إلى رصافه فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر إلى نضيه فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر إلى أذذه فلا يوجد فيه شيء سبق الفرس والدم يخرجون على حين فرقة من الناس آيتهم رجل إهدى يديه مثل سلي المرأة أو مثل البعضة تدردر قال أبو سعيد أشهد لسمعته من النبي صلى الله عليه وسلم وأشهد أني كنت مع علي حين قاتله فالتمس في القتلى فأتي به على النعت الذي نعت النبي صلى الله عليه وسلم إمام البخاري رحمه الله ودي حديثه والشيخ ما كندر بابول حال ولغو كلمة الويلك أندر دفتر أدب كتاب الأدب موني عبد الرحمن ابن إبراهيم وني شيخ ماكو حديثه ولما وتوكيتي دو مشايخ موديب ماكو موديب موديب ماكو ها ياري صحاب وجو حديثه ول أبو سعيد الخدري أبو سعيد الخدري ويدو ني من دون جودي سي النبي جو سندا يمبي دوك يقسم ذات يوم من قسما النبي جو سندا سندي غوبان دالاغو واتو دو فيتشا واتو جاودي حقو يمبي sai wodi goddo fere don don be sooma mo zul khuwaisira jammore mako on non goddo man do mo lewol bani tami der annabi jo sendata go kan go fitinaado sai o wiata yanu laado Allah wadu adilaku ni o yoni laado Allah wiata yanu laado Allah wadu adilaku wato fondu yimbe wato ha fechu go senu laado Allah telbi mo fiya tawayla ka man ya'dilu iza lam adil annabi jo bone ma tema moy jo wada ta adila ku to mi wada ay adila ku da annabi jo telbi mo bani sahabo jo annabi jo umar don don se o wiya annabi jo dunga nam mi baram iza li fali adrib un qahu dunga nam mi fa'ada na mako nga wato dum o wido ha nay goddo jundo Allah bo sido wiya ta annabi jo adil nga annabi jo on wato ande jeedi na jom dina den o wi o do umra dum adila ko den umar wi annabi jo dunga nam mi fa'ada ne mako wato na fi gijo
النبي جو تاوانو لا تاتفقوا دانماكم نعم مؤيا تدو ووران غوردام دودام وودي بو توكوتو يمو نعم يمو ان له سي النبي جو وودني مو اصحابن وودي سوبيرابه دون نعم النبي جو يستي مو كوتامي وارغو نعم واتو الله سيني دو هونشاني دو كوتامي وارغو دو داي حكيم اكنو لاتويتو نعم النبي جو وودو عمر وان يمبي حجر واحدكم صلاته ما صلاته goto modon yawan julde mudum be hawtaade julde mabbe yimbe tammi tokkugo mo yimbe rewobe Allah ma cin to ngina dewal mabbe wato be buran on sam wato ingo julde yo wasiyama huma siyamihim goddo yawato suuma e mudu hawtaade suuma e mabbe suumo tobe juulobe tammi tokkabe amma na yimbe gonga annabi jo tindini be yamruguna min ad-dini kamrugi sahmi be jarta be nata dina be jarta ba to afidi kurul wato er hunde jarti ni be tammi o ti do be her dina satinan be dina her dewal be su wato ande er julde be su may fu amma en gura be sala dina man sa bana to asakini kurul jarti pidanga kamuru gi sami min ramiyati den annabi do sifa jarta go kurul go be yawugo mu o wi yumzaru la ra ila nasli her jamdi kurul go ayam di magol fala yujadu tawata ke fi yarmajum shay'un hunde akeya gu yartugo ko iyam takatango na summa yunzar hoti lara ila risafihi fadewa to tardi na tardi kawle wal hakurul tigara na kanju wete risaf na al ugbatu allati tulwa ala madkhalin nasli hatta ardi wa to tardi majum yata ke hunde fala yujadu fi shay'un de wona tato na ngam yaw gu yartugo majum na summa yunzaru hoti lara ila nadiyihi na fadewa to kawle wal maju na kawle wal manfu lara wato la ku yete don bo kanju wi hala fala yujadu tawata ke fi yarmun shay'un hunde na nadiyi nadiyihi do huwa al qadah kawle wal bahrum na harkul tigara na summa hoti yunzaru lara ila qudazihi fade gopi magol na koborish na wato gopi do hade de fetata jiriwol na on go pode ko do wat kawlewol na to yimbe oyma bo wonno wada tar kawlewol be seha non mi yidum kanji na kawleji mabbe ledde na ngon chata do wa sargi asiya mi yino ledde on be seha tay wada kawleji kambe amma gomodum masib na den wato be seha ledde go be de habandu kawlewol go be bada liliji na be nada liliol der kawlewol go bangeje didi fu ngam to sakina mani goddo do ewa bato hunde firata kanjum rishman rish do wato be rishman be horum liliji mbada ta haseram to wi wato ma wato gol jarto ni fala yujadu wato summa wati yunzaru lara ila buzajir gofi majum fala yujadu tawata ke fiye mum shay hunde sabaq al farsa wad dam kuron gol jarti sawori be iyam fu ko annabi jo tindini banni go yawgo jartu ko ma gol herngal fidi ɗum bo o waɗiri misalu woni yimɓe man yawugo maɓɓe wurtugo diina to ɗum khawarijinko en khawarijinko en ɗo ɓe mbaɗi jaman sayidna aliyu radiallahu anhu kaɗo tanmi wargo haa ɗo yahrujuna ɓe gurta diina ala hiini furqatin min annas ɓe gurta kay ɓe mbanga yahrujuna ɓe mbanga her duniyaru ala hiini dow wakkati furqatin sendigu min annasi yimɓe yaake yimɓe ɗo luuri on wato ɓe mbangata yake sayidna ali lura be sayidna muawiya ɗum ɗo waɗa habre asi fi ɗon ɗon on wato ande khawarijinko en mbaɗi nder jaman sayidna ali ɗum waɗi ɗum tokkoto e mo ujune sappo e ɗiɗo yimɓe gutiyel kono mako ɓe seeki ɓe ujune sappo e ɗiɗo ɓe mbi ɓe tokkata ko aliyu ngam aliyu jaɓani wato hande yimɓe hawlitino ha ɓe mbaɗa narral ɓe worta aliyu ɓe worta muawiya e lamina lamɗo julɓe fitina deɗa ɓe mbi la hukma illa lillah kiita walana allah ko waɗi aliyu jaɓi alaman kan jutka miɗa yewtugo ka yo nde nden ɓe gurti ɓe ujune sappo e ɗiɗo nde ɓe gurti ɓe ujune sappo e ɗiɗo goo aliyu neli abdoullah ibnu abbas yehi waaji ɓe siftiniri ɓe laahira siftiniri ɓe ko annabi jo wino wato ujune joweta to tuuɓi lorti lutti ujune nayo ujune nayo ha ini woni dow ko wonno ɓe wiya ɓe de yaha ɓe julɓe da ton julna ko mabɓe wan bo e sattini ha saltini ɓe mbala nafugo nden ɓe hufrini sahabu en katto julnam fu ɓe hufrini aliyu ɓe hufrini sahabu en nden aliyu habdi ɓe ujune nayo bo nde o habdi ɓe mabɓe o jaali ɓe yimɓe joyenayo nder mabɓe on teeti doggi daɗi ɗo ko tariha windi to kamɓe ɓen lori tokkita fuɗɗeta khawariji kamɓe won khawariji
sata dina en ko ato honni be julbe Allah to kambe won khawarij ya khrujuna be ngurtodo ala hin do wakati furqatin sendi gumin annas yimbe den annabi jowi ayatum alama mabbe no wayi rajulun goddo gor gorko don der mabbe ihdaya dai goto jungo mako jijingo jungo mako woto jiija mislu sadid mar'a nongo wayi bana wato endu debbo wato ko li do woda goddo timbiri wana bana endu ni jungo jijingo don bana endu aw annabi jowi mislu bar'ati bana tayre bana dum tayre non non ta dardar wato dimbande mi jungo mako won wayi ali yecci be bo diga yake man o habdanno be ben man o yecci o wi annabi jo yecci mu kanko nani fakat dum kambe yo to be habdi ma e go be jalan be jali e bo ali e liya ambara be do be dabita be heftan goddo mu annabi jo tindindo be dabiti en bi e kefta o wi fakat be o don be lori be tefi e kefta ande tati be kefti goddo man ni on kambe on khawarij o wi gala abu sa'id fil hadith abu sa'id al khudri wi ashadu mi do sayyidi la samitu wallahi minani ngewta ka min annabi sallallahu alayhi wa sallam ra annabi jo wa ashadu mi do sayyidi anni kuntu ma aliyin milatta ke bo ta de sayna ali kanko abu sa'id o wiyo donno der jama'are ali wi yake fitina man wada do hina ga talan wakati ali habda be mabbe fal tumisa goddo jiji do jungo jiji ngo go tefama fil gallahir barabe go ngam ali yecci be wonan der barabe be tefi be keftano wato wi o dabbita fa utiya bihi baa don be gaddi mo bara ala naati do sifa allazi kan naata nabi sallallahu alayhi wa sallam ka sifa annabi jo sifinago to khawarijin ko non wiete no yo do bo dum tambihu goddo tawa hadise jibani ho dum himi ado bibbe adama ngam narrabe mabbe wata goddo ran dum khawarijin ko non annabi jo sallallahu alayhi wa sallam tindini dum kambe wurtani be sayna ali wa habdi be mabbe mbadi bani kambe on khawarij bawo ali bo jaman dawla bani abbas be badi fitinaji man duddi sufriya to goddo timi defte andu ha tarikha bani abbas dum andado qala hadathana muhammad ibn muqatil qala akhbarana abdullah qala akhbarana al-auza'i qala hadathana ibn shihab an humaydin ibn abdurrahman an abi hurayra radiyallahu anhu anna rajulan ata rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa qala ya rasulullah halaktu qala wayhak qala waqatu ala ahli fi ramadan قال اعتق رقبه قال ما اجدها قال فصم شهرين متتابعين قال لا استطيع قال فعلم 60 مسكينا قال ما اجد فاتي بارق فقال خذ فتصدق به فقال يا رسول الله اعلى غير اهلي فوالذي نفسي بيده ما بين تنبي المدينه احوج مني فضحك فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت انيابه قال خص تاباه يونس عن الزهري وقال عبد الرحمن بن خالد عن الزهري ويلك حديثه والنقول بها لواي حكا بي ويلك قوادد وخاري ودي حديثه والمن دو دتال شيخ ماكو بيته دو محمد بن مقاتل وستوكي دتال عبد الله بن المبارك دو أوزائك دي هاو ياري صحابو جو حديثه ليته أبو هريرة رضي الله عنه أبو هريرة ويودي صحابو جو فيرك قوادد دو be andi sahabo jaman amma en biya anna rajulan ga halaman dum bustu goddo to hunde hebi dum hunde an do mayi bana nakki sakir mudum be wonata inde mako ngam nedir islam en biya rajulan non non ni hani wato an ngam lollin gomo inna ra anna rajulan goddo fe annabi so yoni lado allah biya rasulullah halaktu dum yalo man der lew ramadan o biya ta anu lado allah mi halki de o wi bani go annabi so yoi haka jurum dum mala ko halkima emu banni ko halkima jurum dum mara se o wi waqatu ala ahli fi ramadan o wi o mogo dibe kore mako be debbo mako der nyaloma le ramadan o do su na wadi geddal mangal na ni o wi annabi sallallahu alaihi wasallam na se annabi jo wi mo yo rimdin a rimdin nabi adam mu'mini a tigraka batan rimdin mu'mini jo ato ya adam mu'mini to gorko to debbo jaado ma da rimdina dum kan jon kefergal majum to dum ukkani goddo ha ramadan banido non non kefergal man wayi be kisi nyam go be yar goddo ton ko goddo nyami del lew ramadan amdan ko bu yari be kisi dum do do wato rimdina jaado jaado ma ko mu'mini jo rimdin to gorko to debbo se mu annabi jo wi no go wi o woda o wima ajidu ha mi wada mumi heɓai mumi wada mumi mari annabi jo wi wonden kam fasum shahrayni mutatabi'ayni a suma su lebbi ɗi tokkotirɗi lebbi ɗi tokkotirɗi e nde weeti fo a suman kanjum kaffara o yoɓa ñalo mare man kan tawa nen o suma lebbi ɗi to non to goɗɗo sumti lew ramadan amdan
تنيو أني ياتو سومتي دوباني نانيو نا جا هنغل و أمدنا نون و حادر و جامو سومتي دو تو هفر لبدي تو كوتر تو ولا كوريم إناغو و دي جاة هلون نو واتو لامين و قطو فرم و لدهير ناغي بيرم بارن مردفت مثالو واتو سومتي لو رمضان دين و يامي مودي بيتم يو أي ياتو kujan bodun sunne ki on haado na tartibu na seto wala kaza wa yata kaza to o yidi ko kujan tati futo yidi o hefra rim din go be sumu go be nyamnu go fu gotel man fu hefanan mo kefer gal man den modi be wan kimi lamdo kam jainiti do wodi hunde fu to be bi o rim dinan jiaabe ko sa payata ti sumata kon leeti fu wato o yewa o rim dinan leeti fu o yewa o rim dinan sebe be kimi hertid al mabbe be yo laami do ka se sumo na be kanko kam o rim dinta na be bi wato ande be ngi odi jawdi odi yake ji tilim di do to be bi mo wato ande o rim dina ande weti fo rim dina jaa do to yido sumo tan na yo dum do dum bo fol hadina na be do wadi dum wato misalu ha wofugo na wato wala no dum sefro non nani Allah sene do fesini banni be parfotan der wajo na e wi go sefana mo se kaza do no sela le dina warata ko sebe acca banno dum woni to goddo sumti ramadan do kuje tati fotan hermako to yidi nyamnugo miskin en sapon e jeego to yidi sumugo le biri to ko tiri to yidi rimdin go ceyado kala nyalo mare fude to den o wi ato fasum o wi annabi jowi den ka to ni awoda do asuma le biri to ko tirdi ko siftin riyam do tato fewol do esta fokarajo tamma dum tartibu ato ngola tartibu ato kanju galo wi la astati kanju o wi annabi jomi wawata mi wawata sumugo le biriɗo haari wawa feere o wi kad i na suuma e ma noon ukkiniyam ha ko ukkiɗo na fotaña suuma e bal sappo e tati ma wato nda ko waɗiyam e sappo e jeego gala annabi jomimo fa adim sittina miskinan a ñamna miskin en sappan e jeweego a mofta miskin en sappo e jeego a hokkaɓe ñamdu wato a hokkaɓe ñamdu ko heyata ɓe malla bo a hokkaɓe goto goto ɓe sappan e jeweego de de ko harnata ɓe fuu ɗon ɗo o wi ma aji ɗum heɓa e ɗo bo mi wala jawdi to holli en kuje ɗe tati on hefata kefergal lewru ramadan to goɗɗo wonni sumayere mo be amdu o nufake ɓe hoore ma ko o jamo jalirɗo nden wato hande o anni o sumti ramadan to haɗo kako wari hana si annabi jo sumtirgo jima'u ijma'u wato modi ɓe pat fotti wato ko yewnata suumae pat ɓe himi ɗum dow majum tuni hande o ñami to o yari ɓe amdu wato se o hefira banni annabi jo siru kuje man timmi ko hefrete timmi kadi goɗɗo go boɗo jooɗi wembi har ɓeɗo jooɗi go se goɗɗo waddani annabijo ƴoguirde en mbiyan kadi dimgal on fa utiya bi araguin annabijo waddanama aragu aragu ɗo koɓe lowirta dibinoje dimgal mangal ba buhuje kadi arag ɗo wato hande dimgal kadi en wiyata wato waddani annabijo arag arag ɗo ɗum wato hande ɗum etergal andagal yaake majum dimgal dibinoje wato ɓeɗo rimdi goɗɗo waddani annabijo se annabijo bo andi ɗum cahiɗo masin nani o waddi se annabijo wiyata to goɗɗo mo ƴewanno halki ko o windaya se annabijo wiyatama to hushu fatasaddak bihi ho udibinoje ɗo a hefira a howaɗe a ñamna miskin en sappo e jeego go a sakka ɗo wato goɗɗo waddani annabijo ɗuɗɗum ha ko ɓurata to go hokkimo kadi aya a hefira dottijo go bo wato talakajo se o wi annabijo ya rasulallah ala gayri ahli o ƴamti annabijo o wiyata yanulaɗo allah am mi howa mi waɗa sadaka man ha woɓɓe feere tullanɓe am na yimɓe am kan na hidde ko annabijo jabamo o yecci talakaku mako o wi kadi mi sakka ɗum dow tana yimɓe am fawallahi nafsi biyadi se o huni o wi mi hunorake allah mo nafsu am woni e yadumu sifatul kamali ma bayna tunubayel madina ahwaja minni o wi wola ko woni hakkude wato tiggirle madina fuu ɓurɗo buke ko dininta am tunubu ɗo ɓoggiɗi ɓe haɓɓirta tantiji on wiyete tunub wato o yiɗi wigo wato hande ha dangrangue wato ko ɓamti suuɗi madina par walla talakajo yettimo sam o huni banni o wi kadi mo tullatamo o ñamnata miskinto mo tullatamo banni se annabijo jali fadahi ka annabiu sallallahu alayhi wa sallam nda o hultorno fayinta nda nde ñamdu wari bo o yiɗi kanko on o heɓa nulaɗo allah jali hatta badar an yaabu ha ñi e muɗum bangi haaliwe muɗum bangi to jalleɗe annabijo mosago to ayi goɗɗo waton dottijo jala fo hakkille ustugo urna fo dotti en tilimɓe ka pat jaleɓe mabɓe mosago ɓe haytata kanju o wi annabijo jali haba an yaabu hu wato wangi ɗo ɗum mosago on annabijo mosi mosago yasgo nden nden o wi hushu se annabijo wi mo hosu ɗum hosu hosu ɗum ñamdu man
modibe sunna ko faami ha don do hosu dum ke fergal kay nay be faami faamu ji didi haa ko e bi annabi jo wi wato hosu dum do ka an kad mu hefani ma wato to goddo hefani goddo daga nan mu nyaama goɓe faami ri banni ke fergal do do mako amma goddo on hefani mu daga nan mu to miskin o nyaama goɓe faami ri banni ko o faami ri ke fergal ka do do daande mako yande de Allah jayni ti mu fusi o hefa ni o e o faamiri kefergal ka yanata to kefergal heɓi goɗɗo ɗo wato se o hefa kadi kanko ɓe kore mako fu kanjum o wi husu hoyuɗum hoyuɗum ɗo wato do a hefanamana malla bo aɗo heɗiti se to a hoyrama a hefa o wi to aba hu yuni sa sanadu wanginta tokki mu ha zuhri a riwaya Abdourahman ibnu Khalid bo ha zuhri kayen bo wi riwaylak alhamdulillah. نسألك الخير كله وعاجله وعاجل ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا وزينا شكرا نعمتك التي أنعمت علينا اللهم أجب دعواتنا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا سليمان بن عبد الرحمن قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو عمرو الأوزاعي قال حدثني ابن شهاب الزهري عن عطاء ابن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن أعرابيا قال يا رسول الله أخبرني عن الهجرة فقال ويحك إن صان الهجرة شديد فهل لك من إبل؟ قال نعم. قال فهل تؤدي صدقتها؟ قال نعم. قال فأعمل من وراء البحار فإن الله لن يترك من عملك شيئا. إمام البخاري وديان الكتاب الأدب كتاب والواتو نيديز واتو دي نيديز نبي آدم ونرتهان جيند مودم هر دونيا دو لار نيديز ماجم أم مسين دي ريكو انزنجي ديها باب الأدب فبي آدم وتقرتو النبي زها قال نيديز من بو لو بين عندي ها نيديز ها بولي a bolle ha kalimaji goɗɗi feere ɗon ɓi adama o wolwan kalimaji man amma o nufay manamaji ban waylaka en ban wayhaka en ban tari bariyadaka en ko nandi be kalimaji ɗiɗo ɗo wato ase ɗum kalimaji bolirteɗi ngam en laari annabi jo woliri be kalimaji man ɗo o waddi wato hadisol seihujo mako Sulaymanu ibn Abdillah Abdirrahman o tokkitini sanadu hadisol man ha o yaari sahabojo hadisol man wiyete Abu Sa'id al-Hudri. Abu Sa'id al-Hudri man o wi woodi goɗɗo kawye feere wato anna arabiyan goɗɗo kawyankeejo wato o wari o ƴaminolaaɗo Allah o wiya rasulallah akhbirni anil hijra o wiyanolaaɗo Allah yeccan de habar hijra ferol yoto ferol je o nufata ɗo masalan goɗɗo o ɗon ha pellel ngel o heɓata o waɗa diina maako yo law o doggina diina maako o acca deydi kala ko mari man fo o doggina diina maako o yaara ha pellel ngel o jooɗata o waɗa diina maako no haani kanjum wiyete perol majum ɗo o wi annabijo yeccamo habar perol man le ɓaala annabijo wimo wayhak so yurmede maɗa haala kalimawol wayhaka ɗo o wi inna sanal hijra fi perol ɗum sadi ɗum fi man catcaɗɗum masin ana caatu ɗum eyandi ɓi adama o acca deyde nemaji duniya mako pat o acca ko sababu ko accirima bo gam o heɓata o waɗa diina mako ha pellel man deyde ko nafsu mako ɓuririgo diga jawdi mako diga teteɓe mako diga ɓikkonji mako pat o acca ɗum ko accinimo ɗum bo gam pellel man o heɓata o waɗa diina mako no haani o dilla ha pellel o watta diina mako no haani ɗo ɗo namo kala waɗata kanjum e haala perol man ɗo hunde catɗum masin annabijo ƴamimo fa hallaka min ibil aɗum mari geeloɗi na ɓaala nam o wi o woodi geeloɗi
قال النبي جبير فهل تؤدي صدقتها أدن حق جك ماجنا دي حقك جميلة أمرها ماجد أدن حقنا قال نعم ويوه أدن حق قال النبي جبير فعمل من وراء البهار فاتو ياهو هقدا ماجه ما نمان يا أنكم وندو بيدبا جماما وندو بيدبا جماما برانتي واتو ويغو أجي دمبال مثلا فران دقين دين ما لدو يا هاتن من دوني أهبان أفروا هو دين ما ديدين حالي لأي فإن الله لن يترك من عملك شيئا ويجو مراو نكي سنتاما كوغل ما لدو نفهم إليفو ني النبي زو يشيمو واتو يشيمو حالا فرال كم شاق أما دي أودي دباج ما بنيرو يا وندو بي دباج ما من أدون حق ديدي حق الله ماجي قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الخارس قال حدثنا صوبان واجد بن محمد بن زيد قال سمعت أبي أن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ويلكم أو ويهكم قال صوبا صك هو لا ترجعوا بعدي كفار يبرب بعضكم رقاب بعض أبو إمام البخاري ودي واتو حديثه سيه جماك عبد الله بن عبد الوهاب وتكتين سند حديث المن ها وياري صحابو جو حديث المن كان كويت عبد الله بن عمر فاتو عبد الله بن عمر بو وي النبي صلى الله عليه وسلم وي ويلكم معنى ويلكم بني قصو بني مودن وكلمة الويل من بني كو أو ويهكم وقصو يرمين دي مودن النبي جو وليوري بكلمة جديد ودي يعني دي ويلو دو بندو أنا هلكوية يا ما ناتو ناكن جيتي نفاي ان كلمة لون قول عرب ان وليورتا اما بنفاي ما ناما قول وان ويلكم كو ويحكو ان نبي جو ويباني كو ويباني من ويلا ترجيو بادي كفارا ان نبي جو ويبانا سو يرمين دي مودون كو سو بونمون تا لوري باو امون ورطا هفر يو ها كلمة ويلكم كو ويحكم دو بالا سوبا سكا هو سوبا ما جم دو سكي نيون واتو يشيرا كلمة من ان نبي جو ويلكم ناكو ويحكم النبي جيتا لوري باوام ان ورت كفارا ان حفريد او يبرب بابكم بابكم رقاب باب او يغمودون دون في داد يغا وانا تالات باوام ان نستحق حق مولو يو عندي ان واتو حق جلب دم نادم هون دي وون النبي جورينتين هم بي تاتا لوري باوام ان ورت ان هفر سبب من بوي ان قبا ان فيوتي لنباروتي وهادون من دو تو دكتيني دون كوين عندي فكد ورتي كيف يارو وقال النبر أن صوبة ويهكم يا رواية النبر نبر كم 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 جابها صوبة من النبي جوير ويهكم وقال عمر بن محمد عن أبيه ويلكم أو ويهكم يا عمر بن محمد بكم كبكم جابها البابلاء وما قويد من دو كم النبي جوير ويلكم نكو ويهكم كم كم سكي بني يا أما نبر كجابها صوبة كم ويهكم تام قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حمام عن قتادة عن أنس أن رجلا من آل البادية أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله متى الساعة قائمة قال ويلك وما أعددت لها قال ما أعددت لها إلا أني أحب الله ورسوله قال إنك مع من أحببت فقلنا ونحن كذلك قال نعم ففرحنا يومئذ فرحا شديدا فمر غلام للمنجير وكان من أقراني وقال إن أخر هذا فلن يدركه الهرم حتى تقوم الساعة واختصره صوبا عن قتادة سمعت أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم يبو إمام البخاري ودي حديث سيه جماك أمر بن عاصم وتكتن سند حديث المن ها ياري أنس أنس صحابه جاء النبي زو أنس من يودي فرمو يمبي كوي كانكو من دو وريهر النبي زو صلى الله عليه وسلم سو يا رسول الله متى الساعة قائمة وي يا نلاب الله دي درنغل كم دروتو ني يو صحابه ين بدون جيدي مثلا يمبي قال كوي ورا كما النبي زو يمبي كو نندي بن نيدو لون دي وريو جميع النبي زو دي ساعة دروتو دي درنغل ورطا سيقال النبي زمي ويلك وحال كلمة ويلك من يقول سو يرمين ولكو بني ونانما بان قنجوية ويلك من وما عددت لها بمون أتسكني درنغل من عيدي يا دو جامن دي درنغل ورسدو بمون أتسكني درنغل من نيا النبي زمي
لو قال وما عادت لها إلا أني أحب الله ورسوله ويكن كن ولا تاسكني درغال مني سيني أدويدي الله أدويدي نولاد الله ني أوي لو قال إنك ما من أحببت النبي زويمو أن كما دو وندي بي ما يدي مالو يوكا نيون واتو هل ما سيتو أدون يدي الله أدون يدي النبي زو الله كم أوندن بي النبي زو الله مالو إن أندي يدقو الله بجوملا ويتشين ها قرآن يقول إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله واتو تندون يدي الله كم النبي زو توكي رم أسين أندي يدقو الله كم توكا قو النبي زو كدي فقول دوني واتو يدي الله دو mana mano do tokki annabiizo en andi annabiizo bo kanko bo yidgo modo o wino man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna annabiizo bo yidgo mo man do yidgo sunna mako o wi ko mo yidi sunna mako hakika yidi mo o ni on wi adama de sunna mako taw ya so sunnaaji masa ba sunnaaji nangardam sunnaaji julde a de de ngenda mako kam fadde de kanjum do waddi ha babol needi do kala yakeji mako fo tukko tokko de de no sunna annabiizo wato wadi kanjo yete yidgo sunna annabiizo ma kala biada ma anda kala ndo acci sunna bo fu fellel man jodata mere fellel man do wodi wonde fere wara sa jodoto kanjum kam inde man na sunna do kadi kanjon kala kugal biada ma fu o habda lara noyon annabiizo huringal fotan dum dewal dum wato muamala kudeji mako kala kugal mako fu to huwando o anda ni sunna wadi yo amma to huyi kugal na to sunnani yo kugal majum do o anda wato do kam na der yiddo annabi zo kadi yo kala ndo acci sunna bo fat pellel man ni jota mere wodi wule fere warata joda pellel man yo pellel kanjum kam inde man na sunna kadi kanjum wono wi wato min kam wala kum taskani sa'a dargal do ni semi do ni yidi Allah mi do yidi nulado Allah e lari yiddo Allah ma tokka go annabi sallallahu alaihi wasallam yidgo annabi zo man bo wato yidgo sunna mako la qala annabi zo yuma inna kama ma man ahbabta an adu wondi be mo ayidi ma la faqulna wa nanu kazalik wato sahaba jodi no be go be bi ne minin fu non nonna to min don gidi Allah be annabi zo Allah do min don gonda be mabbe na qala annabi zo yuma na wi be na ambani yo holli en ase wato bi adama wato ha wala tan masalan o kisdo nanan do beldum kam se o yida Allah o yida annabi jo Allah lari yidgo Allah ma tokka go annabi jo yidgo annabi jo bo tokka go sunna ma ko o fa farina yawma izin farhan sadida wato kanko anasi go wi min sey nyalo mare majum do fiso saatu go masi akke min don andi fakin min don gidi Allah min don gidi nulado Allah law bo annabi zaman yi min gondan be ma ko nyalo mare wato dargal man daroto do yo se fa marra gulamul lil mungira o yi wodi derekejo fere derekejo man mo mari mo mungira mungira on mari derekejo man yali wa kana min akrani anasi wato derekejo majum do wato dum walderu an en andi anasi de annabi zo wara makka wara ma warta madina do sala du bi sappo yo do je wato annabi jogo jodi wondi be mako a madina man do dubi sappo yo kadi anasi man do der de der dubi annabi jo wona madina man do on o wi derekejo majum do o salai bana be gorgiran dubi sappo e gelde kadi maratan de derekejo go yali faqala annabi jo in ukhira haza falan yudika wal haram hatta taquma sa o wi to da oro do o sabbitinama masalan balle mako juti kanko man do wato naye yottata moni ha dargal daro ne annabi juzabi mo o nda derke jo ay mo dillata do kanko man do to ni balle ma ko juti seeda do o naye wata ni ha dargal daro ha wata sarau suba yo ha don man do be wato ko wete muyo ha sa'a man do na sa'a dargal mangal do ngam sa'a dargal mangal do kam en andi jomira o tan hertori andugo de dargal mangal kam watta dargal je dinnu jinnugo duniya do kam en andi jomirawo tan herti andugo ngal kangal kam yo je sa'a dargal annabi je wi mo ha do sa'a darata do o wi ko wete muyo man do wato yimɓe tawaɓe ha annabi jo yaake man yaake man ɓe deede annabi jo yewta do kamɓe man do wato derekejo man hiddo koni ha o mawna man do ɓen man kamɓe pat ɓe mayan
en andi bi adama boto mayni dede dargal mako darake kadi ngam sotti ha duniya kam hoti ha lahira kadi yo ha lahira man ton ton non bo wato dargal mako man tawata mo kadi yo kanjo on wato ha do nasa dargal mangal man go kam don kam annabi jotan wato jawmirawo tan herto yi andugo ba wodi jemmare fere annabi jodo jodi be sahabo en mako o wi jemmare ndedo do ko ummi ha mare do ha yotti duubi temerre kala ko woni ha do pat kala ko woni ha do leddi do pat wala tayetedo yo kadi kanjum man on ha do holli derkejo man hidde ko o mauna kam be do man do pat be mayan to goddo may bo masalan dargal mako darake wadon goddo wi ban nyalde ban hande do hidde ko do do duubi temerre dede ko woni ha do do pat wala mo luttata waton ko woni ha do do pat mato man mayan ni yo kanjum ha do yi dargal man do na dargal wato je dunya timata do dum dargal may go mabbe on kanjo annabi jo yimay no fira haza falan yiti kaul haram to ni odo sabbitinama nayi o hewto tamoni atata go masa hasa dargal man daro wato on pad on mayan yi go man wato sara usuba o usuba rammitini hadisul man an qatada qatada kanko bo ha qatada man o wi samitu anasan anin nabi wato bo nay an qatada ta an anasin yo hatan man qatada man o wangitini o wi o nani anasi man don yewta har annabi jo wato anasi man wi annabi jo yecci be banni Allah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين قال الإمام البخاري رحمه الله باب علامة الحب في الله بقوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يهدكم الله قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عصوبة عن سليمان عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال المرء مع من أحب إمام البخاري وهذه باب علامة الحب في الله babul alama wato yiddo ngam Allah waddi dum ha der kitabul adab kitabul wato ko larani habar neediji andi bi adama se o tokko annabi jo har neediji banno tokko to annabi jo har ibadaji non o tokko annabi jo har neediji kanjo wadi ha do alamatu wato alamatul hubbi fillah wato alama yiddo wato ngam Allah na o waddi wato aya waɗi ha tarjaman o wi ngam kongol jawmirawo o wi in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni yuhibbukumullah jawmirawo wi annabi jo wi yimɓe to ni on laatake on ɗon giɗi Allah kam wato tokkeɗam to on tokkake am wato jawmirawo yiɗa on en laari no keya woodi goɗɗo feere o wari o ƴami annabi jo ndey dargal waɗata law annabi jo wimo ɗume a sigani dargal man ko a huwani dargal man law o wi kanko kam ko o sigani dargal kam wato yiide Allah do yiide nulaat Allah ɗum on wato kanjo sigani wato dargal majum kanjo ha ɗo jawmirawo wi toni on laatake on ɗon giɗi Allah kam annabi jo fi toni on ɗon giɗi Allah kam tokkeɗam to en andi ko wiyete yiɗgo Allah kam tokkago annabi jo kadi yadama toni o wi oɗo yiɗi Allah kam no ɓi yadama heftarta oɗo yiɗi Allah tokkago annabi jo kañum waɗo jawmirawo wi toni on laatake on ɗon giɗi Allah kam tokkeɗam jawmirawo bo yiɗa ni o waddi wato aya ɗo waɗi tarjama ha wato alamatul hubbi fillah wato alama ɗi adama no yiɗirta jawmirawo yo ha ɗon man ɗo foɗan alama no jawmirawo bo yiɗirta jeyaɗo muɗum o famete har ɗon wato ɓi adama toni o wi oɗo yiɗi Allah kam o tokko annabi jo kadi la o waddi masalan hadisol bo sehujo mako bisru mno haali o tokkitini sanadu man ha o yaari sahabojo hadisol man abdillah onon abdillah bnu masud ko jaɓi har annabijo wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi
المرء ما من أحب فتو آدم دم فتو ون دي مو يدي فتو قلم ما يدي فو فتو كنكو أون ديتا مثلا آرى غريما درنغل في آدم ون دي مو يدي نيوان واتو إمام البخاري ودي واتو علامة الحب في الله. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل قال قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء ما من أحب. إمام البخاري ودي حديثه لصيحه جماعه قتيبة بن سعيد فتكتي نصند من ها وياري صحابه جو حديثه المنيتي عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود ويدور كفير وريها نلاب الله صلى الله عليه وسلم وريها رأى النبي جسوه يا رسول الله وريها نلاب الله كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ وجميع النبي جنعوا أنت قركم ودو يدهم لي amma o heetaaki bo be ha kuude kuude maɓɓe daari masin amma ɓernde maako kam ɗo yiɗi ɓe kadi noy ɗum kammi nafgo mo ha alahira na ni on gorko majum ƴaɓi law ko qala rasulullahi sall llah alayhi wa sallam nulaaɓe allah wi almaru ma man ahabba wato goɗɗo ɗum oɗo wondi be mo yiɗi kadi holli on ɓi adama wato deydey mo yiɗi ko yiɗi nder ɓernde maako ɗo dow majum o ƴummo jotto kadi ويتابعه جرير بن حازم وسليمان بن قرن وابو اوان عن الاعمش عن ابي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا اسماء كتابه ويتابعه جرير بن حازم وسليمان بن قرن وابو اوان وتكي واتو جرير ها اعمش فاما هاتن من رأى كلها ابي وائل ها عبد الله كان بجبها النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن أبي موسى قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم قال المرء ما من أحب. فدوب إمام البخاري ودي حديث صحيح جماعه أبو نعيم وتكتن السند ماجم ها وياري واتو صحابه جو حديث أبي موسى أبي موسى من وي وتوي أما النبي زو ما نقول يعني النبي زو وي الرجل يحب القوم وي قدون يده هند لو يدي به ولا ما يلحقهم أما هو تاكي به ها كود لدي كود ما كود يتاكي كود ما لو برد ما كود يدي به نوي وتقول نفوي تمو النبي زو يمو المرء ما من أحب وتوي آدم دم ودون دي دمو وكاد يدغو من دو بان يدغو من ان دي ييده دون ييده دي بي ادم دو تبي ان نون ويدا غودو كون غام او غودو كون غام او نوي واتو بي ادم ييدام دو تبي ان نون يو بي ييده دي بودو ييده فغيته تند بي ادم ويدا هوند من غام الله وكاد يدغو غام الله دو كانجي مو نيتو كو نافاتا بي ادم نا ييده دي تبي ان نون kami anandi yide na ledabia non non kam wato tonde haute be yide faggita de ngam alla do yide majum do kayre kan de dum de na foita hala hi kadi ha do yi al mar'u ma man ahabba wato bi adam do wondi be mo yidi ko yidi goddo wato de de yidi mo ngam alla ngam kude ma ko huwata kude bobbe ngam alla do ngam maji yidi mo yo yid go man do sa tokko kude man kadi wato habda huwa de de fodde bawde ma ko deidei a yettaki deidei no huwata bo ɗon man kam a tammi wato wondugo ɓe maako masalan ha alahira qala haddasana abdan qala akhbarana abi an subata an amrin ni murra an salimin an salimin ni abiljad an anas ibn malikin anna rajulan sa'ala annabiya sallallahu alayhi wa sallama mata sa'ata ya rasulallah qala ma adatta laha qala adattu laha ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة ولكن أحب الله ورسوله قال أنت مع من أحببت وهو حديث سيهوز إمام بخاري بيت الأبدان وتكتني سند حديثه من هاو ياري صحابوز حديثه من بيت الأنس أنس بن مالك
ويد أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم ويد غرق فير يمين أن النبي صلى الله عليه وسلم متى الساعة يا رسول الله ويد من دي درنغل دروتي أن أولاد الله إني النبي زو يمين النبي زو فلان دي ساعة الأمة ساعة درنغل منغل أكم فاتو ولا أندن دي دين دي درنغل من درت سي الله تعالى لاري نوكي النبي زو جابي مو وفل مو يود دركيز دا دركيز أوررو hiddoko nay wani wato nay yottatamoni ko ina sa dangal man darato do don man do be bi wato dedei hiddoko nay wado dedei onon tawabe man annabi jeyima ma adata lahadu ni ataskani dangal man gam dangal do yidi bi adama taskanu dum kude bodde kadi der kude bodde dum en ataskani dangal man ni annabi jo jamini قال ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة وهي مسيريانا درنغل من جولة اوتكم جولة اوتكم جولة ولا صوم ولا صوم اوتكم ولا صدقة ولا صدقة اوتكم واتو ديدي كود مبودين اوتكم ولا ولكن ني يحب الله ورسوله وهي سكا منكم كم سيغاني درنغل من كم ندون يدي الله ورسوله ندون يدي نولاد الله لاري قويت يدو الله بو تقاقو النبي صلى الله عليه وسلم بانو أركيو إن كنتم تحبون الله فاتبعوني له تنيو اللاتك وندن جدي اللكم تقيدا وان عندي تقاقو النبي صلى الله عليه وسلم ستقو محاكلا جيندا مودن فو ديدين جيندا بي آدم أو يدي دو كفر وندو سنة النبي صلى الله عليه وسلم وقنجون ويته واتو تقاقو ما وتقو النبي صلى الله عليه وسلم حتى ماكو imanaku mako dede no wonata der berde bi adama wona banno annabi jo wangini ni wonno dewe mako dewal mako no rewrata alla fadiga senwe mako ni ha julde mako ha suma mako ha jakka mako ha hijju mako fad tokko banno annabi jo man waddi wonnon ha muamalat kudeji mako bo kudeji mako di huwata pat dum filuji mako ndemri mako ngaina mako ngaina kanko sanaa mako fad wona ban dede no annabi jo holli doyete tokka go annabi jo non ha adab nediji mako dedei en andi do dum babol habar nediji to nediji diga nediji nyam go nediji dana go nediji borna go dum nediji dedei no wa yedirta kam pat o tokko non yo non wato tokko annabi jo gikkuji bo khala gikkuji dedei no handi gikkubi adama wona don man bo o tokko annabi jo yo nonnon o tokko to annabi jo ha muasara dede wondugo mako wondota be tagle Allah bo don man bo so tokko annabi jo yo do on wete masalan wato to dum gidi Allah kam tokke damma wato tokka go hangendam bi adama o yedi ha duniya do kam fadni kala ko huwata fu dede banno annabi jo sallallahu alaihi wasallam holliri ga wala ko annabi jo litti ko petel o huwata hunde ne kam o yida o wada be hore mako non annabi jo hollainde non man wala to kadi kanjum haa do wi min kam humi siri nay dum beddi wal dum gal kam lati gal julde ban sumay ban sadakaaji kam fu dudai ko mi wadi kam wato yidgo Allah tanjeni yidgo Allah tokkaago annabi law wa rasulahu non tokkaago nulaado Allah bo yidgo bido yidi Allah bido yidi be nulaado Allah yo yidgo nulaado Allah bo noy yo yidgo nulaado Allah bo annabi jeci no wi man ahabba sunnati faqad ahabbani ومن أحبني كان ميت الجنة تو يدغو النبي جو توكا غو من نوندوم ني النبي جو كومو يدي سنام حقيقه ويديام واسه هولي سنة النبي جو دو واتو يدغو سنمان هو سنمان لاندي واتو ولا هان جيندام بي ادم النبي جو وان جيناي نو جيندام ماكو مان وناتا كو ها باندو ماكو ني ها باندو ماكو ني سنة النبي جو ونا يو كدي ها كو نون مان او توكو النبي جو يدا سنة النبي جو ka masalan o wi a do kam na dum sunnana yamo da hunde ka jare do dum hunde wade tende wi o do kam na dum farilla dum sunna on yo ase yidgo annabi jo do tokka go sunna mako yidgo sunna mako na o man ahabba sunnati mo yidi sunnam do kam fagada ahabba ni yidi am ene to man ahabba ni annabi jo mo yidi am bukana ma yidi janna o lata to be am a aljanna yo ande wi banni annabi jo yimo bala an kama man ahabba ando adon wondi be mo ayi wato ni on annabi jo jabi to kadi holli en yide man bo dum yide faggitotole en holli en wato no bi adama to yidi Allah kam
يدغو الله بي ادم كان فتوكا غو النبي يو يدغو النبي جو يدغو سنما تو وجه النبي بو بي ادم تو وديدو ان جومرا ويدان مو تو اندو جانغا حديث المن فرها النبي حديث القدسي جومرا وين وما تقرب الي عبدي يسين حب الي مما افترضت عليه ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فإذا أعبدته كنت سمعه الذي يسمع بي وبصره الذي يبصر بي ويده الذي يبطش بها ورجله الذي يمشي بها وإن سألني أعطيته وإن استعادني له الجنة وحديث القدسي يتنعن وأعطيه جميع رويب آدم ودرتاكم كو أريد بي بان كو فرلدني قلاتي فرلد دو مادة دو أريد دم ألا ولا بانكو ألا بيهد بي بانمان لو أريد ما كو سيدتا دو قدروا بين نافلة جبها أريد أبو wa sai andin yan to biya da wuri jamira wuri da mukam ba wato huri huri farillaji go huwa nafilaji go nafilaji da duk kulari dai Allah dai da rora ta Allah diga zikriji masalan diga julia diga sadakaji diga sumayeji diga hijjuji diga su'ura da umman do kulati nafila nafila ro duddina do amma nafilaji ma jin bona kan ko ta ta da hore ma ko non kala ko yidi waddu pat annabi jo wangini wada non man de no annabi jo yido kala dum refutu dal kam annabi jo wangini yo kadi to huwi nafilaje do hollien alla yidan mo to hollien alama ya adama to jawmira yidi mo bo wato fondan mo do istidama do bochago wato kude ma ko pat wona de kude de alla yerdoto do ni on alama to jawmira yidi jiyado law kala ma jawmira yidi jiyado bo ko tori mo fo jaboto mo nga wito toriyam mi hokkamo yo to dabbitir mo kisndam bo don man bo Allah wi hisnan mo yo holli du'a on man bo du'a man jaboto don man bo dum alama yide wato bi adama jawira wato yidi mo yo on ari no hadisul muajibo annabi jo wi jamino mo wato yande fere en sa sin nangi jungo mako wa qala ya muaju wallahi inni la uhibbu ثم أوصيك يا معاذ لا تدع في دبر كل صلاة تقول اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك معاذ صابو جو النبي جو يندو فرا النبي جو ننجي جونغو ماكو نجانجي جونغو ماكو ويما يا معاذ والله لو إني لو هب هاتو صابو جو النبي جو النبي جو ننجي جو هوني والله ميدو ييدو ما النبي جو ندو ييد صابو جو مودو يو دو ويباني لو النبي جو ويما ميدو واسما بو يا معاذ من وسع كلام يا جولي فت تاتو اتشويه اللهم اني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك النبي جميل ودور بني كلام يا جولي فت ناري دور مدر موند تو جامرا ورسك معاذ الله اكبر خفات لك خبيا وما هم قال أبدو قال إخساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله باب قول الرجل للرجل اخسع قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا سلم بن زرير أنه قال سمعت أبا رجاء سمعت ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابن سعيد قد خبعت لك خبئا فما هو قال الدخ قال اخسع صلى الله عليه وسلم نقول إمام البخاري والباب عند كتاب الأدب باب قول الرجل للرجل اخسع والباب باب كتاب الأدب قلوا يا بقول إخسا كلمة الإخسا دون تلبه أبيكوا وقتا أصلي من تلبه أوصارو يا ربي يا كلمة من أصليها وقت ما قلوا تلبه أوصارو
den huuti arab do huuti mirangol har wi do kongol kallungol malla huudo ku galgal ha nday fu ko tikinta allah be mbiyan dum ihsa wadda den wadi hadithe wol kanko imam al bukhari hadithe wol shaykhu maako abul walid o tokkiti do masayikh ha o yari sahabo jo hadithe wol abdullah ibn abbas radiyallahu anhu ابن عباس بن لادو الله صلى الله عليه وسلم ويتا ابن سعيد نعم ودي بدر زمان النبي جويتا دو نعم صاف بن سيار كان كون ابن سعيد من دو نعم النبي جوي او دجال نعم تو كان كون النبي جوي مو غر خبعت لك خبن غدون يهودا جون نعم دنيا دو ها مدينه نعم دين النبي جوي سيان او دجال نعم يوتي صحابو ان الدجال نعم ولو يتا كوجي دي بيرني دي بيرني دي بغوده ني نعم هارو يتا تمان دو النبي جواتو ان دو يا هرما كو حالا ركو وني نعم ودون در جيت نجسا دي بينو جو بي دادا ماكو نعم دين النبي جو دي واري هادون مان دو سيدانو جي يتا تمان النبي جو دورا نعم دو النبي جواتو ان دي واري دو بي اتقر خبات لك خبان حقيقة مسودا ني مسودا كي دون دو ميجو ووجو كو مسودي نعم ko annabi jodo tamdini wiyata mo dum dumejum na dum dum me suudani ma se o wi adduh na ato dum dukhanu annabi jodo no wiya na o wi adduh o fuddi o tina dukhan qala annabi jodo ihsa na hadithul muslim o wi la tuzawijuk haddak la tuzawijuk adrak asalata fodde ma na yo safu musayyad dum dajjal na dum dajjal na yo kadi hal huwa kan kon latto to dajjal ragar zamanuna ko dajjal ragar zaman bo fere Allahu alam maman nabi jo wi mo dajjal na odi goddo hujjina na kan ku safu musayyan man ha madina wadi na den den be do biya mo dajjal ka hotani mo na den den kan de ka hotani mo wi ata goddo kadi min mi dan ha do madina nu madina mi woni mi de ha makka dajjal wona stata berni ci di dina mi latiri dajjal na ko wi na goddo banani na to yumkin bo jomira ho amo wurna mo tigga mo sorbe maje na kula to dajjal man ha bawde Allah kana dum chaddo na to kanjum o waddi hadise wallo na hala wato ihsa ko annabi jo telbiri modo na قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني سالم بن عبد الله ان عبد الله بن عمر اخبره أن عمر بن الخطاب انطلق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من أصحابه قبل ابن صياد حتى وجده يلعب مع الغلمان في عطم بني مغالة فقد قارب ابن صياد يومئذ الحلم فلم يشعر حتى ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ظهره بيده ثم قال أتشهد أني رسول الله الحديث امام البخاري ودي حديثه والجون قال حال صاف بن سياد ما شيخ ماكو ابو اليمان يتي مغلي قتل شعيب شيخ ماكو قتل زهري ها وياري صحابه جو حديثه والويت عمر بن الخطاب رضي الله عنه عبد الله بن عمر ان يتباب عمر بن الخطاب دلي دي بي النبي جو المدينة النبي جو دون دي بي جماعة صحابه ان راح دين دو جماعة يم بسيدة دون دي بي النبي جو بي عمر بن الخطاب ها مدينة penjay ha ibn sayyad na wato yahuda jo dai bingel kaifi na ye changel kujeji birni di na ato kujeji birni di gel do ye chabani den annabi jo be sahabo en mudum be se enjay se da be je hato na ha be tayi ibn sayyad go do fija be bikoy na wajadahu yal'abu ma'al gilman annabi jo tayi o do fija be derke en bama ko na fi utumi bani magala utumi bodum soro en en biata na wato soro man no wayro wato ba soro on amma sudu marndu etas na den be wada wawru fu ha der sudu majum na ha sudu ko de fu don totton marndu warto waru wasadum wawru der mon vete utum na wato ha soro bani magala dum alleon kadi na be do fijaton wato yake man bo ibn sayyan man dilli mu fago badi balindago na wagar gara ibn sayyadin yawmaidin huluma badi hoyri tago badi yottugo dara bana worbe na falam yasuru wala ko hirti samso mati annabi jo helli wa wa ko jungum na falam yasuru mata ya ta daraba rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahrahu bi yadi na sai annabi jo helli jungum do bawo mako na
سيناندون واتو النبي جوي موي اتشهد اني رسول الله اسيدك من ولاد علنا هي النبي جوي مو ادو سيدا من محمد من ولاد علنا سي ولاري النبي جوغو فنظر الي فقال ولاري النبي جو سي او ويات اشهد انك رسول الامي ولاتي ولاري النبي جو وي مي سيدا كان وان ولاد امدون كو واتو عرب ان كو اماتو رندي ويندتا جانغاتا anularu miyi na sayna non kan ko ibn sayyar goluri woli bolle metude na summa qala ibn sayyar goluri wi atashhadu anni rasulullah na goluri wi bi ko annabi jo wi no kan ko na o wi annabi jo sayyadu to kan ko fu anularu allana ni goluri wi annabi jo na faradahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam faradahu annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo ruddiri mo be duddol kallum wol kadi telbani na sey wi atamo amantu billahi wa rusulihi annabi jo ruddani mo go bi min do nuddini allah mi do nuddini be no labe allah na sey summa qala limni sayyad ato sey annabi jo bi ato ibn sayyad go gaita yamimo ma za tara kongi ata nga bingel man do e sakaye fiji kadi annabi jo mo usin kongi ata dum e warante sey bingel go bi ati ni sadiqun wa kadibun sey bingel go bi pewo gongrudo be pewo fudo waranami na ato do ya kujeji birni di hunde gongdunde do waranama hunde fewre bo do waranama na qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam khullita alayka al-amr na sey annabi jo la do allah bi ata ma to fi jiburi ma na annabi jo fi ju jibi do mara hunde wonnare ma na lilla take wa to feo be gondu do fuara do ma da khullita alayka al-amru fi jilli do ma da na en non non buude en huway na dum tambihu wa to sa e fere go do wolno gay buji jis de seeda dum majjo na dum do wada yakeji fu na ko nyaawdan ko wadan dum e o yecca gay buji ni kujeji birni di birni en nan jis de ma fere le wuro fere ndu buudum majjo be be jita la ko na ni dum way gandi bo saydanu ji wala sa na kanjo annabi jori mo khullita alayka al-amru fi jilli do ma da qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anulad allawi inni khaba'tu laka khabi'an sai annabi jori mi sigani masiga wodi ko mi yuki nani ma na wato andutu ba yugo wi andutu ko mi wi ko mi sudani ma sai o wiata huwa dukh sai o wiata annabi jona dum dukh wati min dukhanu annabi jori no سي اتو قال النبي جتل يتم اخسا ودا فلن تعد وقدرك اسا لويتا فدما نا انا ويدي هبتو كدوم نا ويدي هبتو كو النبي جو نفان من اماوتي من دخان النبي جو وين دن او في هو دخ او فودي وتي من نا سي النبي جتل بني او يتم اسا لويتا نو بو نو فدا قال عمر يا رسول الله در صحابه ان تواوي امير جل عمر دو دي بي النبي جو نا سي او بيتا عمر نلا دو الله اتمي براوكا na o kata ofitina julu a chumbara motori annabi jo dunga na mo fe am qala umar ya rasulallah li ta'zan li fihi adrib unqa ni o ya annabi jo na dunga na mi mi fe adande o ka qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam in yakun huwa la tusallat alayhi wa in lam yakun huwa fala khayra laka fi qatli ni annabi jo jafi umar go annabi jo wi to dum kanko on latto e tadajjar ragare zaman go an ka la na an barata muallasa li tatama do mako na to kanko latto e tadajjal la gare zaman kan jun in yakun huwa to kanko on na la tusallatu alayhi asalli tatake do mako na an barata dajjal na annabi isa on tamin bargo dajjal na to wa illam yakun huwa to na dum kanko bo wala khairu han bargo mo accu na to na dum kanko on dajjal man bo wato dum bo la khairu han bargo mo filtu mo accu na kan jun annabi jo wa illam yakun huwa fala khaira laka fi adli holli en gaybuji birni di far annabi jo se to wahi waran dum law anna na se to hunde wan wa iwer allah on yeccata mo na o do wiya o ma o dajjal kam kadi hal kan ko on latta dajjal ragare zamanu na kona kan ko na o fi umaru to kan ko on dajjal ragare zamanu kona an baro mu ajalata mu amrata mu na e to na dum kan ko bu filtu mota wala khairu yarwar ko na fi lo hadis ul salim ibn abdullah ya ta fasamitu abdullah ibn umar yaqul in talaga ba'da zalika rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ubay ibn ka'b ibn al-ansari yawman an-nakhl allati fiha musayyad hatta idha dakhala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa tafiga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yattaqi bi juzu'i an-nakhl ha salim ha riwaya wa fi abdullah ibn umar unani ibn uya
نلادو الله يهينو هاي ابن سياد من اويادي بي ابي بن كعب صحاب وجماكو بيدو نفار ديبينو جي توندر غيسا ديبينو جي ني اودون تون كانكو ابن سياد غو انجل غو واتو الله وادي ياتو يهودا جي دان انجل كاي فيل ولي وانجل كوجي جي بيرني ايه واتو دن بو ناو غدو بو سيدو ndenden annabi jo daya da be sahabo en do wondi be Ubay ibn Ka'b be do nufa hadibino jego don ton safu musayya don don senu lado alla natir dibino jenge sadibino jego yake on annabi jo fuddi do wirna gada ledde go taw yero ha hepte ego andi tan do warana do wada yake ji fugo do ato sedan wafa dum do wada heri be sey be den to dum sedan wafa goddo ni o tokka wolugo ngay buji to goddo do wara o wi'a wayne do wara latana non bo way ne wini lata non ɗum haydina ha yimɓe majjuɓe amin hultora wiyana mere mere wala konɗo gam wawi wola ɓawo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗa wato jisde seeɗa ni ɗum taya ni ɗum wayi seyɗan on fijirta yimɓeji woɗɗo feere kanjum waɗi julɗo tun seedata be moltugo saabi seyɗan nde nden wato annabijo ɗo wirnoro wato hande wato annabijo ɗo wirnoro dibinoje go yettaɗi bijutu in nahli annabijo ɗo wirnoro tugga dibinoje o huwa yahtilu wato annabijo ɗo estomo wato an yasma amin imni sayyad ihtilal ɗo wato bana suuɗago oɗo waɗa bana hiila ha o nana ko ibnu sayyad yewtata ha o nana ko ibnu sayyad yewtata wato safunu sayyad wato an yasma amin sayyad sayan qabla an yarahu diga yesono yiyamo wamnu sayyadin yake man wo ɓingel go wato ɗo wali ala firashihi ɓeɗanimo leeso nder gesa dibinoje go oɗo wali ban tiggoni oɗo wali dow leeso go muftajiun ala firashihi fi katifatin lahu fiha ramrama aw zamzama oɗo wali dow leeso wato katifa ɗo ba be'itte marɗe wa ba borgoni ɓe waɗi dow be'itte go ɗo mari wato ramrama ko zamzama rawiwi ramrama ɗum sawtu on ɗum ɗo mari wato hande sawtu wato ko zamzama wato riwaya wi banni fara'at ummu sayya ibnu sayyadin se dada mako ɗon ton dada safu ibnu sayyadin go se o yi annabijo fara'at ummu ibnu sayyad annabiya sallallahu alayhi wa sallam o yettaɗi bi susu in nahli o yi annabijo ɗo wirnoro be teggo dibinoje dada ɓingel go ɓiɗɗo mawɗo kadi faqala limnu sayyad se o wiyata ɓi yi koko ay saafu on wasmuhu haja muhammad wato safu ɗo ɗum inde ɓingel man se o wiyata ya safu wato ɓi ko wiyete safu ya ayɗo ɓe mana ya nda muhammadu oɗo wiya nda muhammadu fatanaha ibnu sayyad nden wato ibnu sayyad ko yewtanno go se sirwi o acci ko yewtanno duudadi mako qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seno laaɗo allah wiyata nde wari law tarakathu bayyana annabi jo wi sahabo en mako yo wondi ɗo o wi to dada mako ɗo wolwayno ni wato yeccayno wolwayno alaman ni o heftanno en ɗo gara laaro hunde no hayɗinayi annabi jo wi to accinamo ni o heftanno en ɗo gara wato seyɗano weji yeccanno kadi ko ɗum rentinta en ɗo gam goɗɗo wangi ban jotta ɗo oɗo yecca gay buta ɗum hulna goɗɗo sam en andi annabijo wola ɓawa annabijo muhammadu ɗum seyɗan wiyi tan ɗo fitina goɗɗo goɗɗo walojo bo yeccata gay bu ta ɗum fitina yimɓe ɗo waɗa sa'ije goɗɗo seyɗan ji wofa goɗɗo o nata yeccugo alaji feere ɗum juuta ɗum waɗa nduɓu feere ɗum tulla non ni ɗum wayi ɗum taya feere oɗo yeedi fu ɗum acca tan ɗum wurta mo ni ɗum wayi kanjum o wi wato annabijo wi lawtara kat hu bayyana wondo wato to ɓe accinomoni dadama ko accinomoni o wangina rawil hadis wi gala salim qala abdoullahi qama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi nnasi fa asna ala llahi bima huwa ahluhu nulaɗo allah darake yimɓe manti jawmirawo ɓe ko allah dunka o wolwi inde allah boɗɗe ɓe sifaji mum ɓagiɗi annabijo wajoto yimɓe summa zakara dajjal se annabijo wolwi ala dajjal woodi kefeero ƴaƴan ɗo rabbin kakuragara jamanu kefeero ɗon wiye dajjal o waranto daga jamanu wari timmugo o wancida duniyaru fuu o ƴaya kanko woni allah annabi issa tami mo mbarugo ha philastine ni ko annabijo yecci ha lid summa zakara dajjal howti annabijo wolwi dajjal fa qala inni unzirukumuhu wa ma min nabiyin illa waqad andara qawmahu annabijo nde ɗo waajo sahabu en goo o wi miɗo hulnira on mo wala annabojo bo koye na wagginani yimɓe mo haala dajjal wato dajjal fitinan o wara o tomnana yimɓe yeende o wara o ummitina seyɗanol ha habrire seyɗanol nanda be maayi ɗo ɓi adama ni fu waɗi ni fu o tammi wadgo fitina mako o wara wato o tawa yimɓe o ƴonira ɗum kanko won allah
to be chalido wala hokkere pellel majum jomirawo jarribirayimɓe ɓe hokkere ndiyam wala to ɓe tokki mo harko o wiman bo iyele gara ka ɗum masibo kanjum waɗi julɗe nde julata futora reno besae daja ha tawi ha to tum en no mbolo en no dowa jomirawo to nde nden o wara o fitinda goɗɗo a to andi wane mumna e he yaha avrire o ƴona o ƴona seeɗan o lurta ba nonde oyago wiyamo kanko on Allah fitina dajjal kulni ɗum Allah ren en ɓe fitina dajjal to kanjum ɗum wato annabijo wi miɗo rentina on fitina dajjal wala annabojo fuu koyna rentini yimɓe muɗum lagad anzarahu nuhun qawmahu annabijo wi wallahi annabi nuhu o rentini yimɓe ma ko fitina dajjal walakinni saaqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyun li qawmihi annabijo wi sahaabu on yande majum se kay miɗo yecca on kongol haala dajjal no wayi wala annabojo fuu meeɗi ɗum wigo yimɓe muɗum gam ha on ndentam wato miɗo wiya on kongol ha dajjal no wayi annabojo fuu meeɗa wigo yimɓe muɗum tan no sifa dajjal wayi on annabijo tindini talamuna annahu awar annabijo wi o ɗokko on ɗo andi kanko o ɗokko ni jawmirawo waɗi mum mal'uno o ɗokko wa anna llaha laysa bi awar jawmirawo wona ɗokko wato to wayi ɗo kanko ko ƴayata o wiya kanko on Allah to Allah seniɗo wona ɗum ɓanduma sakko to qala abu abdillah bouhari wi khasatu lkalba ɗo ha dedeya o wi ihsago o maninta wato ba'attahu a khasata lkalba a woɗɗitini duɓa wigo woɗɗa ha alqur'ani kalimol khasiina ɗo ay moɓadina woɗɗinaɓe hinnayo alhamdulillah wa qala ummu hani ibn nabi sallallahu alayhi wa sallam wa qala marhaban bi ummi hani a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in قال الامام الحافظ البخاري رحمه الله باب قول الرجل مرحبا وقالت عائشه قال النبي صلى الله عليه وسلم لفاطمه عليه السلام مرحبا بابنتي وقالت ام هاني جئت النبي صلى الله عليه وسلم فقال مرحبا بام هاني قال الامام حدثنا عمران بن ميسره قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا ابو تياح عن ابي حمزه ابي جمره عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما قدم وفد عبد القيس على النبي صلى الله عليه وسلم قال مرحبا بالوفد الذين جاءوا غير خزايا ولا ندامة فقالوا يا رسول الله إنا حي من ربيعة وبيننا وبينك مضر وإنا لا نصل إليك إلا في الشهر الحرام فمرنا بأمر فصل ندخل به الجنة ونبؤ به من وراءنا فقال أربع وأربع أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وصوموا رمضان وآتوا خمس ما غنمتم ولا تشربوا في الدباء والحنتم والنقير والمزفت إمام البخاري رحمه الله ودي باب وندر كتاب الأدبي هل جبعه كدو كو جبعه كدو كدو تقول إلا كتابو فرطان كمو جبعه مدن سنة در نيدن بوني o wi konngol goɗɗo wiya garruha muɗum marhaba jaɓɓama a jippakeer fesare ko wiyete marhaba ha arabiya ɗum jippago er nokkure yasde ha ɓillatake aisa wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wino ɓiyum fatimatu zahra o husiti o ɗo wara er ngendam annabijo e ragare sam o ɗo wara nde o ɗo wara go annabijo ñawɗo saahi majo ha o wari o yetti annabijo jaɓɓi mo wi marhaban bimnati jaɓɓama ɓinguela non noon ummu hani bo ɗum ɓi boppa annabijo ɗon bo annabijo ha to ɗum er makka hitande omta makka o wari no er annabijo jippi kanko fo ummu hani en jangi hadisol noon fa ɓayɗo o wiyata annabijo jaɓɓimo ɗon bo wi marhaban bi ummi hani yo jaɓɓago goɗɗo ɓe marhaban ɗo ɗum kalimawol biyetegol er koɗo ɓe goɗɗo gilluɗo tagu fuu ko woni noon bo do angum o jippi er fesare wato nokkure nde o ɓillatake nden bouhari waddi hadise wol cheikhu mum imranu mnu maysara o tokkiti dow mashaik cheikhu cheikhu en mako ha o yaari sahabojo hadise wol wiyete abdoullah ibnu abbas radiallahu anhuma ibnu abbas wi wakkati wo jamare abdoul qaysi wari en annabijo sallllahu alayhi wa sallam
yin be jingarata wato ande silma ko silmu be ngarata wato jaba wato ande dinar annabi jo wato jama'ar abdul qaisi ngariyar madina wariyar annabi sallallahu alaihi wasallam ande jotti do annabi jo jabbi ko jabbir be marhaban bil wafdil ladina ja'u ghayr khazaya wala nadama to ne kallata ke sunnato yin be gillita ku fertana be jabbo kanjo bi marhaban jabba ma mon jippa ke fesare wato jabbama jama'are den warnde wato koluti rusbare koluti bu wasnitaki wato la ko asnatun la bu ko gasnitoto wato seneri be be jabbama banni be biya tayanu la do Allah kambe go bo be bi min on be dum lengol rabia hakunde amin be ma daer madina do wodi lengol mudar don arab en o be fere don be silmai be kadan min wargo min kebatana min garda tuntun passato be kadi min chonata her maada se her lebbi wato ande kormeteedi lebbi kormeteedi bo arab en ko her ferbe fusaayi man kadi be barata konu her maaji kanjum dum o wi la nasilu ilaika illa fi ash-shahr al-haram alif be lam wa shahr lil jins lebbi kormeteedi man nay kanjum wato o wi ata wato min chonata her maada se her lebbi kormeteedi wato den famurna umru min bi amrin faslin umru min figo wato ande cendi dum wato yeccu min hala gonga hakke an kami min natira aljanna be maju wato a yecca min hunde ni de min badata ni latta sabau man nada min aljanna wa nad'u bihi man wara'ana min jonira wobbe fera bo ben kebay wargo yimbe amin bo herdatal maju min jonoro be har ko yeccu da min do sai annabi jo wiata men den kam nay hir nay o wiata be ku on nay ku on ku je nay on acca ku je nay arba'un wa arba'un gikuji nayi ma ku won gukuji nayi goɗɗi bo on acca ɗum nayi ɗi o limtani ɓe ɗo o wi on juula juula joyi on ɓoosaɗe wakkatiji joyi wa aqimu ssala ɗum sababu natugo aljanna dokkon zakka bo wa atu zaka dokkon zakka wato hokkugo zakka bo ɗum sababu natugo aljanna wa sumu ramadan sumon lewru ramadan ɗum sababu natugo aljanna wa atu humusa ma ganimtum dokkon bo humusu ko on dahiyel kono fu ko on keɓi jawdiyel kono on daye farɓe fo humusuman gartiron her madina wato mbimana dokkon humusuman on humsa ɗum